Naa ko ɓe kanko e jiɓɓe yewtu ɓe fotta, ɓe yaa ɓe holloya maɓɓe. Ko mawɓe mo holloyta. Kanko ko wonani mo ko ndaarugol. O ndaara jiwo on, o waawi wonde e sera, o hayno, so o yii e jiwo on tawi vraiment jiwo on no wela mo. Wonaa yo noddu jiwo on ɓe ara ɓe fotta ka kaari, ɓe jooɗo, ɓe halda, ɓe fotta, ɓe resindiray, ɓe yaha ɓe yiidoya e maɓɓe. Ɗum ɗon ko khilaafu sunna. Sunna on, ko so o yii jiwo on, jiwo welii mo, imma o wonana mawɓe makko, ɓe mawɓe makko wiyata mawɓe jiwo, maa kanko de mawɓe jiwo, a, woni jiwo mon kaari, jo, o wii, miɗo faalaa. Mawɓe nodda jiwo on, wiya kaari no faalaa. Hiɗa faalaa mo, so o wii hii, on tuma ɗon ɓe ndaar no ɓe ɓannindira. Eɗen anndi fii honɗum conséquence no ton. Si ɓe noddindiri kamɓe tun, ɓe fotti nokkel kaari. Ɓe yewti, Ibuliisa no waawi ɓe sora ɓe ngara dewgal mumen. No waawi wonde ka wata wonde. Ko wonde ka, na, ko wonde. Parce que sellataa ka jiwo on, tummbonde e gorko taw ɗum haram jiwo on alaa. Ko ɗum lasi ɗo, ko ɗum ko haani. Jooni noon feƴƴii ɗon hay yiɗgol maɓɓe kene ɓe tañum ko to wona yiɗede ka bugani-ngol toon naɓaniima ɗo message, a yiɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ha, ɗum rewa ɗum haray ɗum ɗon nden, naa ɗum woni ko haani. O inni, "Wa idha imtana'at ani ziwaji fala yajuzu an yujbiraha alayhi ahadun, walaw kana abaha." Woni si tawi jiwo on haɗitike on gorko ɗo, o wi naa on faala, sellataa ka goɗɗo goo forsa mo ɗon, hay si ko baabe makko. Fi qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabu konngol Nelaaɗo on, "Wal bikru yasta'dhinuha abuha." Si ko jiwun kun jombaaka, ko yo duñino kun baabe makko. "Wala ithma ala al ab," bakkaatu alaa e dow baabaajo on, idha lam yuzawwija, so o jombinaali jiwo makko on, fi hadhihi al hal, e o alhaali, li anna hiya allati imtana'at. Sabu non ɗon haray ko kanko haɗiti, walakin alayhi an yuhafiza alayha wa yasunaha. Ɗon haray ko yo reenu mo ɗum o ayna. Masalan, si tawi woni baabaajo wi jombe ɗon, jiwo wi min naa ɗon mi faala. Sellataa ka baabaajo okka ɗon jiwo. Jooni non si jiwo woni alaa ka jombeede, haray waɗɗaaki baabeejo on hannde kadi. Hannde kadi ɗon ko honɗum? Ko baabaajo on aynu mo ɗum hannde kadi. So yehi hannde o waawataa aynude. Hannde kadi ko maa o heɓa ka o okkitira mo. Kono sellataa do o ronka mo aynude, sellataa o ronka o okkitirde ka jiwo on faalaa. Ko maa ɓe fottana ɗon kamɓe. Si wonaa ɗum, ɗum ella naatay e nder muraadu. Ɓe settataa e ñaawoore ñande o ñande. Ñande o ɓuure téléphone, kaawu en, bappa en, haray ɗo naatii ɗo, ŋatirii ɗo, ɓuccirii ɗo. Si tawi ɗum weltaaka ɗum waɗi. Woni wa idha khatabaha shakhsan. Yimɓe ɗiɗo ƴamii jiwo. Wa qalat uridu hadha. Jiwo wi ko oo ɗoo mi faalaa. Wa qala waliyuha. Waliyu makko, baabe makko, ma kotto makko, ma bappa makko wi'i, "Tazawwaji al-akhar." Jaɓu oo ɗaa jomba ma. Zawwajat biman turid. Haray ko mo o faalaa on jombata mo. Hiya idha kana kuf'an laha. Si tawi on mo hawrondiri e makko. Si ma mana kuf'an laha, ko si tawi hiɓe yaadi ka diina, hiɓe yaadi ka jikku. Tawi woni oo ɗaa ko julɗo. Mo mari jikku, jiwo on imo wela, jiwo on no yiɗi mo, haray harmani mawɓe ɓen ka ɓe naɓa kata. Innugol ɗum fii ko to o iwri, maa ko to o iwri, maa ko ɗum ɗo, no hari sellata. Ɓe ƴetta mo kamɓe, ɓe naɓa ɓe hokka ka o yiɗaa. Hara ɓe heɓay bakkaatu ko Allahu tabaraka wa taala. Woni amma idha kana ghayru kuf, amma si tawi non ɓe yerondira, ɓe fotondira, fali waliyyiha, hara no woodani hettuɗo mo, baabe makko ma duwaaɗo mo kiti ɗon, an yamna'aha. Ɗon ne waɗata. Masalan, keefeero ƴami julɗo. Sellata kam ɓe ƴetta ɓiɗɗo mo ka keefeero. Ma ɗum ƴami mo mo mara dépense. Sellata o ƴetta ɓiɗɗo mo ko mo ala dépense. Ko nanta so ma ƴami mo ko tawata o feewa, o fiimay, o yaray, o wujja, ma ko golloo ka jawdi harmundi woni. Yeeyoowo beere, nanta so ɗin piiji, ɗon sellata ka baabaajo on okka suudu ɓen. Ɗon haray na kufu haray alaa ton. Haray ɓe yerondira kanko e jiwo. A heɓi ɓiɗɗo ma jiwo, a jannii mo, a ne'ii mo. Haa o woni goɗɗo. A ƴettii mo hokkitiri bandiiru, haray a bonni ko newɗaa. Ɗon haray, hay si ko mo feewa, o okketaake ɗon. Heddi noon sikke feewuɗo. Bamma noon arɗo on si tawi no feewi. No ɗum dépense no woodi, Alla ko yo on ɗon okke. Wonni, fali waliyyiha an yamna'aha min zawjiha, min ziwajiha bihi. Haray wali makko no waawi haɗude o jombeede. Wala ithma alayhi, haray bakkaatu alaa e wali makko fi hadhihi al-hal, alhaali ɗo. Ɗimmun ɗum. Woni alwaliyu fala yasihhu nikahu biduni wali. Ɗimmun ɗum e shartiji residi won ɗon. Ko ma waliyu heɓo. Ko ma waliyu heɓo. Sonnaajo fala budda heɓa waliyu. Sonnaajo alaa waliyu o perde. Woni alwaliyu fala yasihhu nikahu biduni waliyu. Dewgal sellata ko aldaa e waliyu. Li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa bi waliyi. Jombindirgol alaa, jombugol alaa sinaa wondude e waliyu. Desal alaa sinaa wondude e waliyu. Falaw zawwajatil mar'a, si tawi woni sonnaajo jombaama, jombini nafsaha hoore makko, fa nikahuha batilu, haray dewgal makko ngal ko meere. Sonnaajo ari hunike okkitiri hoore mum gorko. Ma yahi yiidiɗa e goɗɗo, wi on tigi okkitir mo. Tawi na haanɗo mo okkude on, haray dewgal ngal ko meere on, ngal dagaaki. Masalan jooni, o hoɗi e quartier, o ara tawa imaamu quartier on ɗon. Onon imaamu hokkitir mo. Tan na laamu ngu newnan imaamu. Si laamu ngu newnaali imaamu, haray sellata. Hay laamu ngun sellata kan ngu okkitira si tawi baaba jiwo on no wooda. Illa baaba jiwo on salo okkitirde jiwo. Ɗon laamu ngun no waawi okkitirde. Mara jiwo on mara waliyu. Ɗon ko laamu ngun woni waliyu jiwo. Amma si baaba jiwo no ɗon, koto jiwo no ɗon, bappa jiwo no ɗon, soro jiwo no ɗon, baabe mawɗo jiwo no ɗon. Ɓee ɗoo fof ɓe salaaki okkitirde jiwo. Ko jiwo woni no faalaa murtude. Wara tawa imaamuujo e juulirde. Ona imaamu okkiti mo, on imaamu okkitira, dewgal haray ko harmungal ngal sella. Naam. Wonni, falaw zawwajat, wonni sawa'un basharat al-aqda bi nafsiha am wakkalat fihi ghayraha. Honɗum woni waliyu? Ko hombo woni waliyu? Wal waliyu, woni waliyu, huwa al balighu, on neɗɗo yottiiɗo kellifuye, al aqilu, marɗo haqqil, ar rashidu, timmuɗo, min isabatiha, jeyaaɗo e gorol makko, kanko jiwo. Ka gorol makko sellata deyol ka okkitira, ko gorol ngol okkitirta. Sellata ka neenela jiwo okkitira jiwo, ko ma gorol jiwo. Baabe makko ni premier. Si baabe makko alaa, si soro makko luuri, ko soro makko. Si soro makko alaa, koto makko neene gooto, baaba gooto. Si on non alaa, koto makko baaba gooto. Si on non alaa, bappa makko. Si on non alaa, ɓiɗɗo koto makko neene gooto, baaba gooto, ma ɓiɗɗo koto makko baaba gooto. Si on non alaa, ɓiɗɗo bappa makko neene gooto, baaba gooto. Si on non alaa, ɓiɗɗo bappa makko, non, ko non, ko non yaade. Sellata ka iwee dow, jippee ley, sinaara dow on alaa, ma dow on jaɓaani. Masalan, jooni jiwo yii ka faala, tawi ko julɗo faala. Ɓaade moƴƴo, hay fus haɗa ko okka mo ɗon, sina wiigol tun menen ɓe naatelen ka amen iwri. Wonaa mo ka amen ni. Ɗum ɗon sellata. En no baabajo on haɗaaka haɗirde ɗum. Ɗon haray wonɗo ley on no waawi jombinde, si tawi on ɗon no faala. On ni, mithlul ab wal jadd min qibalil ab wal ibn wa ibnul ibn wa in nazal wal akh shaqiq wal akh min al ab wal am shaqiq wal am min al ab. Ɓe ɓe mi jantanin ɗo jooni, ko woni baabaajo on, soro on, ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo ɓiɗɗo on, e ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo ɓiɗɗo, ko jippi o, ko jippi, yani taaniraawo. Ko jippi o, ko jippi. E ma ɗum koto neene gooto, ma ɗum sugu no mi jantirani o ɗo ni. On ni, wa abna, wal am min al ab, wa abna'i, wa al aqrab fal aqrab. Wala wilayata lil ikhwa min al um, wala li abna'ihim, wala abil um, wal akhawal, li annahum ghayru asl. Yani ka neene la. Si ko neene gooto tun, neene tun ɓe kafi. Neene gooto on tigi tun hara ɓe kafa baaba, sellata ka okkitira. Soro makko ka neene okkitirta mo, kawra makko ɓe okkitirta mo, sabuna non ɓe kafa ƴiiƴam. Wonaa ɓe dambe, ɓe kafa dambe, ko enɗam woni hakkunde maɓɓe, wonaa dambe. Ka neene la on fof ko enɗam, ko baaba la on woni dambe. Ɓiɗɗo non ko e dambe e baaba mum, o dambetaake e neene mum. Si ɓiɗɗo dambaama e neene mum, haray moƴƴaaki. Ɓuran no jeyaa e problème ganndal porto ngal. Si tawi woni ka classe, yimɓe ɗo nanndi inɗe, ko e neene maɓɓe ɓe dambata ɓe. Mamadou Ummu. Ɗum dagaaki. Mamadou Ummu. Abdullahi Maryam. Sellata ka ɓiɗɗo dambe ni ɗum. Si Allah ɓe fattini mo. Koye baaba makko o dambete. Kono anndi ayɓe l'islam ɓe ko contre l'islam o. Ko ɗum jippini surat Ahzab, ibtalu tabanni. Ko ɗum waɗi si Allah jombini nelaaɗo ɓeyngu Zeydi mo gayniri haa jooni. Allah jombi, parce que ɓe innano Zeydi ko ɓiɗɗo nelaaɗo. Allah wi, "Falamma qada Zeydu minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna mu'mina haraj." Ɗum woni ibtalu tabanni. Sellata ka goɗɗo dambito e goɗɗo. Masalan, jooni goɗɗo change famille mum. Yettoore changetaake. Goɗɗo ko Jallo yettete, sellata o inna ko Ba. Ena min ka famille Ba mi jeya, sellata, ko harmi. Innde nden no change, kono yettoore nden changetaake. Parce que ko yettoore nden holli kon to jeya. Hina innde nden, innde nden fof no kan. Masalan, ɓen na jooni goɗɗo ɓeyngu makko. Madame Diallo, no selli Madame Diallo, parce que ɗon ko madame. Kono ɓeyngu makko ko Mariama wiyete, o wiyetaake Mariama Diallo. Yaa kanko ko Ba o yettete. Ɗi moodi makko ko Diallo yette, ƴetta yettoore moodi makko. Parce que na e moodi makko o damboto, ko e mawɓe makko ɓen o damboto. Mana sen faami. Mo wiye noon Madame Diallo, Madame Diallo ko ɓeyngu Diallo. Ɗon ko goonga. Kono noon Mariama Diallo o, mana sen faami. Naam. Naam. Kono harma. Hein? Harma. Honno? Innde nden change. Innde nden ka no dagii ka change. Ko yettoore nden afan. No harmi. Yettoore nden changetaake. Si wonaa hara ko min babi darura. Hara ko lorritolgol. Hara nan sabu changugol dambe ɗen. Dambe changetaake few. Goɗɗo change. Ko Allah dambu ma ɗon. Ko ɗon wonata. Mo change dambe mum, ono jeya bakkatuuji mawɗi changugol dambe mum. Min men change, kono ko plaisir ɗum men change. No jooni mari ɗum ɗon. Wa ida kana, so tawi laatike, la budda fi nikah, ko ma ɗum wona ka dewgal, min wali, la budda, ko feere alaa, fi nikah, ka dewgal, minal wali, immorde wali, fa innahu yajibu, no waɗɗi, alal wali, e dow wali on, ikhtiyar al akfa, al amsal, ida ta'addada al khuttab. Hannde kadi goɗɗo no heɓa ɓiɗɗo jiwo. Anndi ɓiɗɗo jiwo no asi manngo buluji. Si gooto yalti wi'i no faala, ɗum arda e wa kura. Kam. Oɗo wi'a no faala, oɗo wi'a no faala, oɗo wi'a no faala. Alaa taw baabaajo on no feewi ɗon. Okkiti ɗon, alaa taw mo feewi. Arna yette baajo. Ɓe ko yette baajo ɓura ɗin ɓoyroto. Woɓɓe ari no gaara ɗumaake. Ɓe gaara ngal. Woɓɓe ari no seppa. Hara no hulɓinde seppooɓe wi'a jeeɓe no jogiti. Anndi jeeɓe no jogiti ɗum ko sakkor ɗum, ɗaɓɓir ɗum ko ɓe okkata non. Hara on yaafoto min nde jeeɓe no jogiti. Ko jeeɓe jogiti torete. Sa jaɓoya nde jeeɓe, jeeɓe jogitaaki. Na ɗum hara moƴƴanaama. Donc si tawi noon ƴamooɓe ɓen ɗuuɗi, tawi baabaajo ko ɓette baajo, anndi hara e ɓura ɗum waɗa no hulɓirde ɓoyro ɗo. Donc, parce que on tigi laƴƴire ɗo gite, laƴƴire ɗo gite. Konto okkete, konto okkete. Donc, on ni, si tawi woni buy ƴamidii mo, haray wali on ko ndaar ko hombo ɓuri handude e jiwo on ko telenga banngal diina. On ni, fa in khatabaha wahidu, si tawi ko gooto pet ƴami mo, wa huwa kuf'un, tawi on ɗon ko yerondiraaɗo makko, wa radiyat, tawi jiwo on welaama on ɗon, fa inna, ko on ɗon haray yajibu no waɗɗi ala e dow wali on, an yuzawwijaha bihi, nde o jommita mo on ɗon. Wa huna ɗo naqifu, daroɗen qalilan seeɗa ni, lina'rifa fii en anndu madal mas'uliyya, hattoode responsabilité al kabira mawɗo, allati on yatahammaluha mo ronni ɗum, al wali, wali on, bin nisbati telen ila man wallahu Allahu, mo Allah halfini mo, alayha e dow mum. Fa hiya no ɗum ɗo amanatun ko hoolaare, indahu ka makko kanko, yajibu no waɗɗi alayhi e dow makko, ri'ayatuha reenugol ɗum. Si Allah hokkii ma ɓiɗɗo jiwo, Allah halfini mo. Hare no waɗɗi ma reenugol o, danko o haa okkitira mo ka Allah faalaa. Anndi ɓiɗɗo gorko haa to ñina e waliyu, ɓiɗɗo gorko ko waliyu hoore mum. Goɗɗo yaha ɗo Sénégal, o yaha toon jiyo, o jomba mara baabe makko annda. Dewgal ngal hara dagi. Mo hara o yaadaali e gooto, kanko ɗi, yo taw ɗum ko dewgal o humi, hara ngal dagi. Ɗon na baabe makko ƴamal. Ko ɗum waɗi si mo ɗon kanko, ko kanko tigi duwa toraade. Ko ɗon sunna, kanko tigi duwa toraade, na baabe makko toraade. Ko ɓiɗɗo jiwo on haa to ñini e waliyu. Donc on du ɓiɗɗo gorko on kañum ko teddi mawɓe mum ɓe, na yo yaha o jomba ɓe annda. Kono si o jombi, si o holliti ɓe, haray ngal dagi. Mana sen faamodiri? Naam. On ni, Wala yahillu lahu, dagantaako mo, ihtikaruha li aghradihi ash-shakhsiyya. Dagotaako nde o marata ji on, arɗo ƴami o yurno. O ɗo, sa yehi ɗon, heɓoyta ɗo fu. O mara mo ɗon. Arɗo o yurno. O haɓɓito ko jiiɓooɓe ɗuma ɓe. Parce que ɗon no gasa si ɓe jombanii mo, gasa ɓe daranay mo suudu, gasa ɓe hajjinoyay mo, gasa ɓe soodanay mo oto, gasa ɓe naɓay mo Amérique, gasa ɓe ñawndoyay mo Tunisie, gasa ɓe annay mo ɗum e ɗum. Annde ala o jurorto mo woni ga. Ko ɗum woni jagotaako nde o waɗa ɗum. On sikki ɗon ɗum alaa waɗde? Ha? Min heɓa o, min janna mo, min danko mo. Hay tawa nafataa min. Anana juɓɓe ndingene ɗo. Yumma, mi ko baaben an dankeeri fen ɗo. Ma mi heɓa ko mi waɗana. Yalla adni en ko gere. Ma mi heɓa daro ɗon ko mawɗo entreprise, ko ma waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ma golla nokkel kaari. Har la yatamasha ma'a salihi zawjatihi. Tawa yaada wondude alhaali moodi makko, yaada. Debbo fawtaaki hay gooto. Allah fawa debbo fawta. Hay ɓiɓɓe makko ɓe mo fawta. Fa ɗum e woni ko laawol no Lislaam o wi'irno. Kono ko debbo ko fawteteeɗo. Debbo na fawtooɗo goɗɗo goo. Si tawii woni mawɓe ko ɗum woni marirde mo ɗon ko fii yo ɓe njulor, haray hino harmi. Si Allah noon arsikii ɓe, mo ɗokkitiri ɓe hoore fii Allah no Lislaam o wi'iri noon. Allah arsikii tawi moodi bokkoraaɗo no mari moyen. Himo o, mo waawi waɗande ɓe ko ɓe faalaa ko, ɗum noon kadi ko huunde ɗaɓɓaande goɗɗo danko esiraaɓe mum. Esiraaɓe maa ko mawɓe maa. Si goɗɗo ƴetti, Allah ko yiɗu maa ka hoore leydi Allah ɗo hokki esiraaɓe maa. Esiraaɓe maa waɗanii ma ko yumma e ben maa waɗantaa ma. Ka, yumma e ben maa ko weydu maɓɓe hokkataa ma ɓiɗɗo maɓɓe. Ka ɓe hokkata. Ko yiɗɗa yumma e ben maa o jombataa ɓiɗɗo maɓɓe. A waɗanii esiraaɓe maa ko goɗɗo waɗanaali, ɓe waɗanii ma goɗɗo waɗanaali. Idan ko mawni kon, ko woni hakkunde esiraaɓe kon no mawni. Ko ɗen neɗɗo wonata mo ko ba, fanni o mara dambe, o mara esiraaɓe. Si goɗɗo ko koohoojo, ɓen na jooni ko ɓiɗɗo Ceerno Kaari en, ɓiɗɗo Alajji Kaari en, ɓiɗɗo Usaasi Kaari en. Hare no teddi ga. Ko ɗum woni o jomba. Wala ɓeygu. Haray ko haray liiƴi tugalal go fiitike ga. I, mo ko bawa no wala ɓeygu. Taw si ono feewi. Ko ɗum ɓe jokkindiri, taw si gaari no ɓe, ka ɓe yimo e liɓuwo ɓe nayi. He, jomba. Hay teddungal alaa hannde kadi. Si ɓe mo jombo e oto e makko, exemple, mo jippora telen 7-Eleven en leyɗa, telen 22 heures, ɓe nayi ɗo. Na ɓe haɗi o jomba. Yani teddungal ngal ɓooroto. Ka. Donc si tawi kadi himo jombi, mo ɗum ɓenna ko no anndi ko fattujo. Hannde kadi haɗa ɗon kadi. Ɗum Allah wi, "Huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan fa ja'alahu nasaban wa sihra." Fala budda min an-nasab, fala budda min as-sihr, si neɗɗo wona makko ba. Ma o heɓa dambe, o heɓa esiraaɓe. Idan esiraaɓe ma ɗa haani ɓe dankaade. Si Allah yaajinii ma moyen, ɗa haani ɓe darnande, ɗa haani ɓe hajjinde, ɗa haani ɓe soodande oto, ɗa haani ɓe waɗande ɗin piiji fof. Parce que ko woni lonto ɓiɗɗo maɓɓe o. Ɓiɗɗo maɓɓe ɓe ƴetti ɓe okku ma, alaa ko weli muuse hewti ɓiɗɗo ma debbo. Ka, ko ɓe tago ko fardatu qalb, ko kucum ɓernde. Nelaaɗo maaki, "Fatimatu bid'atun minni, man aghdabaha aghdabani." Neene Fatima ko kucum e maɓɓe. Kala tikkino wara tikkiniiɓe. Ɓiɗɗo ma jiwo on no wele haa hatti ket. Sa ƴetti ɓiɗɗo ma jiwo a okki goɗɗo, haray on no wele. On ko waɗan ma wono fay. Kono noon na ya waɗu fii yo okkoy. Na ya ƴettu ɓiɗɗo ma o yeeya. Ko ɓuri heewde ko tennisi ko mo alaa diina. So waɗanii ɓe tun o wowli ɓe. Waɗanii ɓe tun o wowli. Haray fala budde jama o faama ɗi fii kala gollete ko fii Allah gollirte. Kala golliɗo fii Allah, Allah dankoto. Naam. O inni, "Wala yahillu lahu ihtikaruha li aghradin shakhsiyya." Sellata nde o marata mo ɗon fii nafooreeji makko. Aw tazwijuha bi ghayri kuf'iha, ma jombingo mo mo yerondira, min ajli tama'in fi ma yadfa'u ilayhi. Yani ƴettugol, masalan, ne'iraaɗo diina, okka mo alaa diina, hara okki mo yerondira, tangino oo ɗoo, si okki mo tigi tigi on, haray nafoore yalta e muɗum. Fa inna hadha, non ɗo, min al khiyana, wo ko e janfa jeya, subhanallah. Si on tigi waɗi ɗum, hara o janfike. Allah subhanahu wa ta'ala non o wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Ɓiɓɓe jiwɓe ko hoolaare e mawɓe. So on tigi ɓe ne'i ɓiɗɗo mum jiyo on, dankike mo, jannii mo, reenii mo, o bonaali, o anndaa worɓe. Haa okkitirii mo, o haray ɗum wonanay mo heedo naatoygol yiite yawmal qiyaama. Haray si tawi mo okki, ne'i ɓiɓɓe mum jiwɓe, okkitiriiɓe, dankike ɓe, haa ɓe heɓi moodi, haray ko moƴƴe ɗum heɓi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kono si on tigi yeebi, haray moƴƴaani. Wa qala ta'ala, Joomiraaɗo ko o wi'i, "Inna Allaha", no Allah, "la yuhibbu kulla khawwanin kafur." Allah yiɗaa kala janfotooɗo keefeero. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in", on fof ɗon halfina. "Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi", on fof ɗon lanndori ko halfina ko yawmal qiyama. Hino jeyaa e tana sikkugol kañum ko libre ka ngurndan. Bal Allah no halfin ma ka hoore ma, Allah lantoto ma fii wonkii ma ki. "Wa inna li nafsika alayka haqqa." Wonkii ma ki no mari haqqe. Masalan, ɗi tuuyooji. Si goɗɗo woni, ɓay mo anndi pellet tuuyo no e makko. A anndi ko ma o ɗaɓɓa jawdi ko o resira. Fii yo ittu tuuyooji ɗi ka dagiiɗo, si an gooto e piiji watta. O itta tuuyooji ɗi kadi dagaaki, ma o wara hoore makko, o sonja hoore makko, tawa hannde kadi o ɗaanotaako, parce que caw wumine, faaɗinay noppi. Yani bonnay haqqille. Hannde kadi on tigi wonay neɗɗo tawata ko mo miijito kayɗa o, no miijito ɗum, yejjita haa feƴƴita keero. Kayɗa o, hara no hula Allah, suusata waɗde bone, kono caw no lanndi jogaade on tigi. Non neɗɗo haray woni farilla e makko yo gollu, o ɗaɓɓa ko laaɓi dagi. Tora golle no harmi. Mo torike o jombi, o torotaako itta dépense. Ka, ko ɓe waawani on ɗi ko haa jombanaade. Si jombane naadi e dépense ala, ko wi'ɗen kon naade o dembata. Si ko muse ala, haray ko mbata yehi. Naam. Wonni, wa tara ba'da nnas, e yoga yimɓe, takhtubu minhu ibnatahu. En, a ƴamay jiyo maɓɓe on, yakhtubuha kuf'un lam yuridhu, yani, ƴama mo kadi goɗɗo goo mo tawata o faalaaka. Wa yurid akhar, wa akhar, wa man kana kadhalika, fa inna wilayatahu tasqut, wa yuzawwijuha ghayru min al awliya al aqrab fal aqrab. Yani o ko wali ɓe mon yiyata. Woni wa tara ba'da nnas, e yoga yimɓe, takhtubu min ibnatahu. A ƴamay jiyo maɓɓe on. Yakhtubuha kuf'un. Hara ko ƴami mo ko yerondira. Thumma yuridu, o faalane mo goɗɗo goo hara wana o mo yerondirɗa, o mo fotondiriɗa. Woni, wa man kana kadhalika, kala on laaɗo ko ni o wa'i, fa inna wilayatahu, haray heftugol makko oo ɗoo jiwo, taskutu, haray ɗum ɗoo yani. Wa yuzawwiju, haray jombinay mo, ghayru, ko wonaa kanko, min al awliya, immorde e waliyuɓe ɓen, al aqrab fal aqrab. Masalan, baabaajo, si goɗɗo arii ƴamii jiwo, tawi ko jooma diina, jiwo on ko on faala, tawi sartiigol islaamigol timmi e gorko, jiwo on ko on ɗon faala, baabaajo wi okkataa mo ɗon. Haray hannde kadi no sellana soro on ka okkitira. Si on non alaa, no sellana ɓiɗɗo on ka okkitira. Si on non alaa, no sellana neene gooto, baaba gooto ka okkitira. Si on non hannde kadi ko no wali on jikko no sella ka on tigi okkitira. Hannde kadi naa maa wi'e ko maa baaba makko tun. Mana sen faami. Sonnaajo ne Bilal non, menen min resinii mo ɗo. Sonnaajo on fii mo ƴetti hijab. Ben makko e neene makko fof raɗi mo, wii faalaaka. O jinni ɗo haa tawi alaa no warda. Ka quartier amen woni. O lanndi fii imaamu, o ari o wulliti ka imaamu. Iman yeeta, min tefi haa min anndi makko, ben makko añiri mo sabu hijab makko. O ƴetti ɗon hijab. Tawi mo wondi e pati makko, pati makko ka baaba no tawti mo 100%. Donc, min yehi, min tefi haa min anndi ko non woniri. Tawi alaa ka warde, min yehi ka laamu, min wullitoyi ka laamu, ka justice. Ko justice o winndi kaydi jonni min yo min okkitir mo e konti laamu ngun. Ko humanaa dewgal ka amen ɗon e konti laamu ngun. Imaamu on ɗon humi ngal laamu ngun winndi kaydi siiña, o jonna e okkiti mo. Joom okkitira moodi makko no Algérie, o eno Algérie o jiidike. Imo to. Kii kala no jooɗii ɗo. Si ɗum wonaali, ko ɗum watta ko fasaade. "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Parce que si ɗum wonaali, ko ɗum wonta ko zina. Si zina waɗi, ko ɗum wonta ko fasad. Parce que kala ka zina waɗi, Allah tikkay. Kala ka Allah tikko, ittay barki. Yo Allah dandu barki ittede e ngurdam ɗam. Ko ɗaɓɓa e ngurdam ko barki. "Laysa al ibratu bil wafra wal kathra, walakin al ibrata bil baraka. Walaw anna ahla al qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Ko ɗum waɗi neɗɗo fala budda o reeno. Na heɓugol buy woni sarti. Ko wonugol o heɓugol barki. Barki noon ko heɓoto ko e joggol sharia Allah. Ñiiɓa e sharia Allah, ko ɗon barki heɓoto. Et puis on jiyo ko yurmaaɓe, mo ton kono o nelda e mawɓe makko ɓe. O nelda e mawɓe makko, o woni ton. Ɓe jaɓale kadi, ɓe jaɓa kadi, ɓe nafo. Ay. No hulɓini haa maayi. Naam, haray ko ɗum ɗo woni ko tele ko yowondiri e waliyaagu ngun ka ɗum. Parce que ɗiɗo piiji fof so ni jiwɓe no letto ɗo sabu anngal anndugol sharia. Ɓe maɓɓe no privilégié ɓe few. Siɓɓe maɓɓe ɓen. Hino ɓe ɓe faalaa ɓen, ɓe saloo ɓe okkude. Ɓe haɓɓi ɗo kaka ɓe faalaa ka ɗon ɓe okkata ɓe. Ɗum ɗon haray haana hakkunde yimɓe. Si ɗum feƴƴi, ko seede, ma seede heɓo. Seede, si heɓike, rida on ari, wali on heɓike, ɓe okkitiri, haray ko seede woni arde. Woni la budda li sihhatil aqd, ko ma wonana fii sellugol desal ngal, humugol ngal, an yashhada alay shahidani, nde seedoɗo ɗum seedeɓe ɗiɗo. Shahidani adlani, seedeɓe ɗiɗo nunɗuɓe. Wa qad jaa fi hadha ahadithun la yakhlu wahidu minha min maqal wa da'f. Wo hadiseji ari ɗum ɗo, kono hadiseji ɗen, kala hadise arɗo e ɗum ɗo, haray mari ko lo'ini mo seeɗa, telen ka gandal hadis. Haray no lo'ini mo seeɗa. Walakin ammatu ahlil ilmi, kono ko ɓuri ɗuɗde e karamokoɓe gande ɓe, minal muslimin, immode julɓe ɓen, alal amal bi dhalika, ɓe gollitiri ɗum. Wa bi hadha, ko ɗum waɗi afta Ibnu Abbas, oɗo sahabajo Ibnu Abbas o waɗi fatwa, wa Ali, wa Umar radiyallahu anhum. Wa min attabi'ina, immorde kadi jokkutuɓe sahaba ɓen, Ibnu Musayyib, oɗo kadi, Muhammad Ibnu Musayyib, oɗo kadi waɗi on fatwa, wal Awza'i, o Imam al Awza'i, wa Sha'bi, Imam Sha'bi, ɓeɗo fof waɗi on fatwa ɗon kadi. Wa min al a'imma al arba, Ahmad wa Shafi'i wa Abu Hanifa, ɓeɗo kadi waɗi on fatwa ɗon. Wa hadha al qawlu huwa al mujib, ko oɗo wongol waɗɗi. Fala budda seede. So woni no okkitide ɓiɗɗo mum, on ko okkitirowo noon seedita. Ay, nden ko ɗum watte, seede ka gorko, seede ka debbo. Na noon sunna. Kan okkitirɗo on seedinta. Si min ni jooni mi okkiima o téléphone ɗo, an okkaa ɗon, a waɗay seede, a okkaama. Ko min okkuɗo watta seede. Parce que no saadi ko min okkuɗo aroy tawi hannde kadi mi jaɓi. Ka, ko min okkuɗo watta seede e ɗiɗo mi okkitiri, wa ashhidu zaway adli minkum. Na seede ka gorko, ɗum ɗon koko woowa wowta. Si ɗum waɗaama, bonnata dewgal, kono khilafu sunna. Haray wo ko nde sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. On ni, wa li hifdhi al-huquq inda kullin min ar-rajuli wal mar'a, wa dabti al-uqud. Ɗum ɗon ko sabu reenugol haqqeeji ɗi ka gorko on e ka sonnaajo, e tabintingol, yani, dewgal ngal. Wa man alzama al-uqud bil uqud, aw, wa alzama al-uqud bid dabt inda an-nikah, wa wuqu'u bi ghayri shuhud mudda'atun lil fasad wa tala'ub aw an-nisyan. Yani, o fala woni si dewgal ngal humama tawi seede ala. Tawi seede o ala, ngal ɗo dewgal humama. Jooni hara ko kamɓe tun yo fotti waɗi e gunndo ɓe humi dewgal ngal. Baabaajo on tun nodda jiwo on e suka on, o huma ɗon dewgal ngal. Hara ngal dagi. Kono ɓe yewtata dewgal ngal humama, honno jama on anndirta? Jama on ɓe ɗon ɓe fof ko seede. Si tawi noon hay gooto alaa ɗo, kono anndirta dewgal ngal humama. Ko ɗum waɗi dagi wiyete ko duf. Yani tappugol, huppugol paaniwal ma horde, tappa rewɓe ɓe yima gimoy jomba koy ɓe ama. Fii yo anndo, yo yaltutu, wonde ma ɗum ɗo waɗaama. Kono noon ɗon kadi hannde kadi ɗo ɓeydita ka tappo kore. O anndi jama on yo nani ɗum huunde no dagi. O anndi o wii dow ga si tawi woni jama on happanaaka ɓe waɗana keero, ɓe feƴƴitay ga. L'islam on ko wi'i, ko hippugol horde, ma kore, tappa ɗum kurum, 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 ɓe yaama, jom baari le, ari le, jom baari le, ari le, sugu wano ɗum. Ɓenna, o naati ka nene makko, o yalti ka nene sugu no ɓe yimirta gimo maɓɓe koy ton. Koy ɗon ono dagi fewndo kadi peera o waɗi ɗon. Ɓe kella, ɓe ɗumanno kamɓe ɗo ɓen. Kono noon jooni noon feƴƴi ɗi jooni hay jimɓe no watteede ɗon ga. Ɓenna ko rewɓe buubi naata ɗon no ama, no yergina, no yima, no jooni ko luwoygol. Ɗum no fof to, ɗin ɗon fof no harmi, ko ɓeyditaa ɗum e hoore muɗum. Ɗum ko faale jokka e beleeɗe. Ɓe dallinora o hadiise ɗon, ko nde almaaki ɗon duf o. No hala dallinortaake yaata. Naam. On ni, si ɗum woni haray haqqeeji ɗi yeebaama, walidhalika ko ɗum waɗi asba wonde wa ka annahu ma'lumun min ad-dini bid-darura. Hannde kadi waɗugol seedengol, hannde kadi wonti obligatoire, ko ma seede waɗe. Wala nara an yukhalifa fi hadha ahadun min ahli ilm. Yani, karamokooɓe ɓen ɓe lunndondira e ɗum ɗon no fottana wondema seede ko yo waɗe si dewgal ngal no humeede. Kono ko jooma jiyo on seedinta, parce que okkitirgol ko honno? E ngara yo ko siiga woni arde ɗo, ko honno okkitirte? Parce que ɗo kadi buy kadi no majji ɗo. Hara minen toriima yo okkan, yo okku men jiyo on, men okka mo kaari. No sellirtaama. Siiga on arde holla ko no sellirta. Ko ɗum waɗi, al mahru wa siiga. Hannde kadi ko teŋe ɗen e no okkitirten, ko honno okkitirten. Waliyuuji on ko maa an. Maa mo waliyuuji on halfini on. No sella ka on ɗi halfina waliyu on. Ko ɓuri moƴƴude si waliyu on no ɗon kanko yo okkitir. No selli noon ka o halfina. Ko ɗum ni ishtiratu shari al hakim li sihhati aqdi nikah an yakuna hunaka mahrun muqaddamun min ar-rajuli lil mar'a. Wosi yo dewgal ngal sellu, no ngal wonu dewgal tigi, ma tawa hara teŋe no ɗon. Ko si yo hendo. Wala ya'nina kathiran, wonno no ɗuuɗi wonu laawo. Al bahth fi falsafati al mahr wa annahu iwadun an madha. Wondema ɗum ɗo ko honɗum lonti? Wa yahummuna al hikma al azima minhu. Yani, na ɗuuɗugol teŋe ɗe ma fanɗugol teŋe ɗe ma ko teŋe ɗe ko honɗum? Ko wondema ko himmi en ton, ko hikma mawɗo ko woni e mum kon. Fo wona ɗum hadiyatun lil mar'a. Ko haqqe wonande sonnaajo on. Wa tatyib li khatiriha. E muññintingol ɗaatina fondo makko on. Wa lidhalika ko ɗum waɗi fof no milkul laha, ko kanko jeyi ɗum. Wa yajuzu laha, no daganii mo an tatanazala, nde o jippitoto an e muɗum, kullu fof, aw shay'un minhu, ma seeɗa e muɗum, li zawji, wonande moodi makko. Si mo faala wiide, mo faala wiide mi hokkii moodi an teŋe ɗe, hay so waɗaali teŋe. Parce que ko haqqe makko. Si mo faala wiya jooni, ko mi teŋirte ko 3 millions, jooni o moodi an waɗu 1 million. Mana mo hokkii ɓe teŋe ɗe fof, ino sella. Si tawi noon o hokkaali, haray sellataa. Allah wi, "Wa aatu nisaa sadaqatihinna nihla." Jonne sonna ɓen teŋeeji maɓɓe no laaɓiri, ko timmiri. Fa in tibna lakum, si ɓe welaama wonande on an shay'in e seeɗa minhu e muɗum, nafsan, no hara wonki maɓɓe ki no jaɓi ɗum, fa kulu, wara ñaame ɗum hani'an. Haray no newori mari'an, no ɗaatiri. Buy no ñaami ɗo teŋeeji sonnaaɓe mum. Menen ɗum ñande o lande ari o, Ustaasi, mo jombiima. Hakke woɓɓe faala ɓenna mo jombiima, ɓen mene goɗɗo jombataa men. Hakke goɗɗo ɓe faala heddude hakkeeji maɓɓe ɗum. Sonnaajo wiima si mo jombiima, hara ko fii makko o faala. Donc, haray ɓenna menen ɓe teŋirno men nagge, kono men yiyaano ko ɓoggol ɓe adduno. Ko ɗum buy alaa jaɓude ɓoggi, ɓe adde ɓoggi ɓe na adde ngewu mon ɗo. Parce que ɓe adde ɓoggol ɓe na ɓe teŋiri ɓoggol ngol ka jonnaano nde ñande nagge alaa ka yiteende, mbeewa alaa ka yiteende. Haray ko on no, jooni ngadda mbeewa ma ɗo, buy ko jooni ko mbuuɗi, hay so ngadda nayi, ɓe adde mbuuɗi. Parce que si a jon teŋe ɗen, si tawi ɗum ɓe yottondirii mbalndi, haray teŋe ɗen waɗɗike, obligatoire. Ɓe ngara yiya. O inni, wa hadhihi al aya, o aya ɗo kadi jam'at, o mooɓiniri ahkama sadaq, ñaawore teŋe ɗen. Fo wano ɗum nihla, ay no, ko dokkal, ay hadiya, ay leldaari, wa atiya, e dokkal, kama naqulu, no wi'irte noon, nahaltu fulanan kada, Mi okkii kaariijo ɗum ɗo, wa kaza e ɗum ɗo, ay wahabtuhu, ay mi naɓii mi jonnii mo. Wa tanazaltu lahu, mi jippitanike mo e mum. Wa hiya ɗum nihlatun waajiba, ko dokkal waɗɗiingal. Lil amri as-sarih, wonande yamiroore feeñunde bi dhalika ɗum ɗo. Fi hadhihi al-aya, o aya ɗo. Wa qad jaa, gomɗi ari fi sunna, ka sunna, ma yaqsudu dhalik, ma yuqsadu dhalik, kon ko faanda e muɗum. Wo won ɗum milkun, ko jeyal lil mar'a, wonande sonnaajo. Yajuuzu laha, hino dagani mo kanko sonnaajo on, an tatanazala li zawjiha, nde jippitanto moodi makko an shay'in, huunde min e muɗum. Wa yahillu li zawjiha, no dagani moodi makko haray, aklu dhalika, ñaamugo ɗum, duna haraj, ko aldaa e ɓittende. Ma dama bi samah zawjati, ko newagol, ko ɓeyngu makko newinani mo, wa idniha. Wa nadharu ila al mahar, ndaarugol e teŋe ɗen, ala hadha al asas, e nde daƴƴere ɗo, akram, ɓuri teddude min an nadhar, e ndi ndaarugol ley muɗum, ala annahu thamanu li bid'il mar'a, li bud'il mar'a. Wonde ma ɗum ko njoddi sonnaajo on e muɗum. Yani, teŋe ɗen ko teddingol sonnaajo on, jippintingol fondo makko on, jonnugol mo valeur. Kanko ko ɗum o wi, wonaa wonde mara ko yoɓutugol sonnaajo yokke ko ɓe yottondirta ko, wata yoɓitude. Haray teŋe ɗen non, ko honno ɗe jonnirte? No faala on jento ɗo fota. Teŋe no selli ka jonnaaɗe ɗon e ɗon. 1 million, 2 million, nagge, otowal, suudu, Qur'aanaare. Woɓɓe teŋira no teemirde. Ñande goo min ni sonnaajo, min no selli ka gorko teŋira sonnaajo mum teemirde. O wi mi soppiray mo nde. Wo mo teŋira teemirde, mi soppiray mo nde. Min ɗum ko fewndo sahaaba en, na fewndo ɗo. Fewndo ko dala e euro. Si aɗa ɗum sonna gorko o fillotaako ɗum haa o maaya. Selliri ka goɗɗo teŋi ɗum goɗɗo fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Teŋiraama Qur'an. Inni, yani, amhartuka bima indi min al Qur'an. Mi teŋiriima ko mi mari kon ko Qur'an. Goɗɗo arino resugol, o inni, "Wallira men sa, addu teŋe ɗen," mi alaa. Addu dinar, mi alaa. Addu dinarayni, mi alaa. Addu ɗum ɗo, mi alaa. Ko jelu hunjiɗa e Qur'aana, corteeji ɗiɗi, teŋiri ɗum ɗon sonnaajo. Ha jonnaajo ari ɗo anni mi hunji li ilaafi tabba, mi ɗum ma teŋirde. Ala ene tabba gore Abu Lahabi jippi, jaɓataa ɗum. E ɗon, haray ɗon teŋe ɗen ɗo wawi ardinde ɗon, ko marɗa. Si alaa, ɗo wawi wiide mi teŋiriimo 1 million, kono mi jonniimo ɗo ɓaawo 2 ans. Mi tagi. Ɗo wawi wiide mi teŋay mo, kono mi alaa fewndo, nde mi heɓoy wo mi jonnay. No tagi. Nana sen faami. Anndugol ko dagi ko, c'est très important. Anndugol no huunde no dagi. A anndi, ay, o goɗɗo ene meni haa hannde mi yi'a ɗum, hara fu o yi'aani. Hara e deftere Lakhlari o maraaka makko. Ene meni haa hannde mi yi'a, parce que ko woowa, wowta jokkude. Hinaa binndi ko winndi. Nde si goɗɗo innima mi wo yi'a ɗum, ko dewle ne ɓaama humeede ka juulirde maɓɓe, kanko yi'a no humire no hannde, na e binndi. Ko ɗum waɗi si binndi ɗin ƴettaama jama on ŋalɗay. Ɓay na e binndi on a ƴette, kono woowa yi'ire no humire non ka juulirde amin, ko non kadi min humirta. Ɗum mene nani men woowi. Ay, on janngaali, ko ɗum waɗi woowo. Fala ɓuri ƴetta ka binndi. Binndi no selli ɗum ɗo fof. Jooni non, so o wii jooni o teŋiriimo tel ɗum no annda. So o wii jooni o teŋoyay mo ko 1 million no annda. Anndi 1 million ko ɗum o ƴantoyte. Jooni non so o wii mi teŋoyay mo, o woolaa embere ko o teŋata kon, ko honno o ƴantiroyte? L'islam hay fof ko acci alaa. Ko honno o ƴantiroyte? Mi lanndike lanndal. Ɓay o ƴantoyte ka. Ko honno o ƴantiroyte? Ha? Jelu. Parce que o happaali, o wi ko tel. So ƴetti ɗon 25 o jonni, e jaɓay. Ka? O. Na. Min na waawi wiide, ɓay ko diina ka ɗo ko on tago. Si mi annda masala on, kono on mo happaali ɗon, si o ƴantoyte, ko yo ndaare yirwuɓe on jiyo ɗon ko teŋiranoo saa'i mum o ƴante ɗum ɗon. Ɗon ko haqqille a hawrondirɗa e binndi ɗi. Ɗum ɗo badaha tan. Ko ɓeyda sadaqul mithl. Sadaqul mithl. Ko teŋe yeruɓe makko ɓen fewndo jiyo on jombete. Jombanooɓe fewndo on saa'i ɗum fof ko jel teŋano. Parce que ɗen anndi wona fewndo innugol jombiijo waɗi teŋe 500 000. Ɗum ko kala mo hunorta e mbatu ka. Woɓɓe no adde ɗo ɗe enveloppe ina 1000 dollars. Hay jooni no woodi mi tawama nokkel ɗiɗi ka men yehi humugol dewgal, ɓen no ina teŋe ɗen no fanɗi ma ɓeyde. Ɓen no ma ɓeyde. Donc, haray, ɗon ko sadaqu misli wonoyta. Ande fewno sa, ande, teŋe an ɗe. Enen fewno waɗi duuɓi 10 mbiyo jomba. Hii. On ado duuɓi 10, ko jeeɗi juɗɗo wona no teŋireede. Ko ɗum o teŋi kam. Faamike? Jooni noon si o jombiimo, o teŋiimo, tawi o happii teŋe ɗe, ɓe seedi. Kono ɓe walla. Si tawi ɓe yottondirii e mbalndi, ara debbo no mari teŋe ɗen fof. Si ɓe yottondiraali e mbalndi, hara kono ɓe warata? Si ɓe yottondiri e mbalndi ko alhaali ɗiɗi. Si tawi teŋe ɗen hunaama, hara ko ɓe fendu teŋe ɗen ɗiɗi. Si ɗe hunaaka, hara ko tamattu o. Tamattu. Yani hara ko dakmitu mo tun. Nana si faami. Si tawi woni o jombiimo, ɓe wondi e mbalndi, hara teŋe ɗen fof daganike sonnaajo on si ɓe seedi. Jooni noon si o jombiimo, ɓe wondaali e mbalndi, tawi o hunanooki teŋe ɗe, o wi'al ko tel o jonnata. Hara fof ɗon o jonta mo. E fus. Hara ɗon ko ɗum waɗanta mo ko tamattu, ko okkor mo tun goɗɗum hannde kadi. Fa matti'uhunna wa sarrihuhunna. Amma si tawi o huninoke teŋe ɗen, o wi'i ko tel teŋe ɗen, hannde kadi ko ɓe feccuɗe ɗiɗi. Ma goɗɗo e maɓɓe muñño. Allah ko muññagol ngol ɓuri waɗaade e kulol Allah. Mana si faami. Ɗum ɗo fof no haani faamaade. Anndi si ɗum ɗo fof faamaama, jama on jaɓi, ɓe ɓuttinay ka, ɓe ɓuttinta. Problème mo rondiɗen en fof ko jokkuɗen feere. Qur'aana no waali tummbondiren mo ɓe adda feere. Sunna no waali tummbondiren mo ɓe adda feere. Kono malirta ɗen. Ko ɗum wiyeten, "Wa makhtalaftum fi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Innama kana qawlal mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na." Hadhihi al-ayat wa ghayruha. Ɗee ɗoo fof ko fii men jippori, ko fii en mala. Ka, taraktukum alal mahajjatil bayda, layluha ka nahariha, la yazighu anha illa halik. Alaykum bi sunnati. No fof hadiiseeji e aayeeji. Ko ɗum waɗi si goɗɗo waɗi pansa, ko yiltu ka Qur'aana, yiltuɗen ka sunna. Ko non ñaaworte, ko ɗum Allah, honɗum Allah ñaawi, ko honɗum Nelaaɗo ñaawi. Si wonaa ɗum e lutte e ɗo ɗen, si ƴetti feereeji men, enen ko ni mi tamƴinori, enen ko ni mi sikkiri, menen ko ni men tawri mawɓe amen, mawɓe amen ko ni waɗirayno, menen mo lunndoto ɗum. E lutte e ɗo e porobuleeji haa maayen, tawanaa moƴƴere, tanaa moƴƴere laakhara. Idan si kala ka lurra, haray no woodi no warre fii yo feƴƴire jam. En faamondiri ɗon? Naam. Haray jowaɓun ɗum al afaf ma ihsan. Yani ko tawara gooto be maɓɓe no reeni. Wonaa yo taw debbo on ko jinndoowo, gorko on jinndata. Goɗɗo jombe haa gasa, taw o heƴataa e dewgal. Worɓe fuɗɗo noddude téléphone mo e télé na kirin, ta kanko woni makko ɓe waali. Hono ngal dewgal deeƴirta? Sonnaaɓe, bruit on ɗon seeɗa. Sonnaaɓe, assalamu aleykum. Bruit on ɗon seeɗa. Ɓe janngi ɗum de. Ko tawata sonnaajo on ko reeniiɗo, mo hula Allah. Tawa moodi makko heɓataa sonja gorko. No satti haa hattude e sattude. Tuma goɗɗo gorko so'i, ɓeyngu makko no jokkondiri e gorko janal. Ka, ɗum ɗon adda ɓuttu e dewgal? Addata ɓuttu e dewgal. Idan fala budda tawa ɓe fof maɓɓe ko laaɓuɓe, ko hisuɓe, ko reeniiɓe. Naam. Woni ishtarata Allah subhanahu wa ta'ala ala muslim alla yankiha an yatazawwaja illa al afifa al muslima. Neɗɗo julɗo na yo jommu si wonaa jiwo reeniiɗo. Hannde noon, ko ɗum watte hannde? Wallahi, miɗo mari dewle ɗe mi yehi, mi jooɗi, mi ñaawi, sabu Facebook, sabu téléphone, jommindirɓe. Jombindira haɗɗen min fuɗɗo ñaawde janngo. Parce que nden ñande ɓe jombindiri nden, gorko on e ɓeyngu, nden ñande téléphone ɓeyngu makko fuɗɗo sone tun, ko he Aysatu. Kono no wayi, dewgal ngal weli. Kono no wayi, wola haalaaji, yalla yiɗa yallaaki nder ton. Gorko on si nani ɗum. Ma wayno wiya no yawdata no anndi ka yehi ɗum hara naa ka yehete ton. Ɗum ɗon si woni tun haray ɓuttu watta e ngal ɗon dewgal, ngal hisata, ngal deeƴata. Woni wal afifatu alkitabiyya kama qala ta'ala, "Az-zani la yankihu illa zaniya aw mushrika, wa zaniyatu la yankihuha illa zani aw mushrik, wa hurrima dhalika ala al-mu'minin." Si debbo jinday o jombetaake. Si debbo jinday o jillay. Mana so nani yewtere nde. Si debbo jinday o jillay. Allah danni jillude. Ayi ɗo moko baari no hocci, no jikko, no jibirana boobo, no yaha e marché ji e doɗugol liƴƴeele njane e debbe e piiji. Teddungal mo ni jibinana boobo. Allah taw ko noon. Allah taw ko noon, ara ɗum jibinana boobo, arna boobo goɗɗo goo. Oyi, ko ɗum waɗi sonnaaɓe, ɓe haani hulde Allahu tabaraka wa taala. Sonnaajo ko sino faala feewa ɗum. Simo faala ɓoyde o ɓoyle. Kono noon, himo suta senngo dow ga, no woodi piiji ɗi Allah accanta neɗɗo. No woodi piiji ɗi Allah accanta, no jeeya ko ɓuri bonde kon, yo sonnaajo femmbin moodi mum ko naa ɓiɗɗo makko. No jeeya ko ɓuri bonde kon. No hulɓini haa hay hannde bimbi e nder ko mi jaaboto lani so ngal lanndal ari. Ɗum no heewi tew e dewle. Ko sonna ɓen anndi oɗo ɓiɗɗo ko moni baaba o. Sonna ɓen anndi ɗum. Ko ɗum waɗi ADN on e leyɗe buy ɓe toŋi ɗum. Ɓe toŋi ADN. Parce que ɗo addi problème ji buy. Hay ka men ɗo ɗum heɓi. Goɗɗo wi Amérique no faala naɓde ɗo ɓiɓɓe mum. ADN o waɗata e paykum ko naa ɓiɗɗo makko. O wi waawaa wonde. Sonnaajo on addoya. Tigi ɓiƴa o nani. Ɗum ɗo ko fewndo ɓe awno nokkel kaari men e kaari men ndeburi tele. Donc ɗum noon ara wan hocco ɗon jooni. Ɗum wonno sabu gorko ngo yani ɗon fii makko gasi ɗon. Ɗum ko kala heƴirta neɗɗo. Kala tawata iman on towi moƴƴa. Ɓe rewɓe hiɓe haani hulde Allah tabaraka. Si ɗum ɗon maranike on tigi haa o fondi e malakul mawti. Aɗa tan goɗɗo fondude e malakul mawti tawa ko ni o wayi. O fonda e Munkar e Nakir ko ni o wayi. Darngal immito tawa ko ni o wayi. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala hawja. Inna rabbaka labil mirsad. Ko ɗum waɗi neɗɗo si o feewa, wata o jaɓu to jillindir dewgal e bone. Mo resa yo, o resa kay. A yedda ka debbo ɗiɗo ka fata debbo. Ko hikma Allahu tabaraka wa taala. Debbo ko fii gooto. Ɓe ni ko jom honɗum? Jom bajjo. Kono jom bajjo. Jom gorko bajjo. So woni jom worɓe ɗiɗo, tato, nayo, haray o bonni, haray afsadat fil ardi fasada. Haray o bonni ka leydi bon. Gogo o fembini moodi makko, ko naa ɓiɗɗo makko. O roninay on ɓiɗɗo ɗon moodi makko kadi ka. Ka naa kanko jeyi. O kafida e ɓiɓɓe makko ɓen, ɓiɓɓe makko ɓe, ɓiɓɓe moodi makko ɓen. Har naa ɓiɓɓe moodi, har naa ɓiɓɓe makko, naa baaba gooto. Nani tanaaji, tanaaji goni ɗum kono ɗuuɗi. Sonnaajo on ko reeni o, o fanɗi. Ɗon anndi ko fii on ɗum zina tiiɗirde len ka sonnaajo on. Gorko, so yaltoyi o waɗoyi zina, la qaddar Allah, nas'al salamata wal afiya. Pirki Allah reeni. O heɓoyi ɓiɗɗo, ɗum dambete debbo on. Ɗum dérange debbo on. Kono si debbo on waɗi ɗum heɓi ɓiɗɗo, ko mbo dambete ɗum? Parce que sonnaajo jombaaɗo, gorko ngo heɓintaa mo, o inana moodi makko jilli. Ka, ko ɗum waɗi hare kanko o jilla e dambe ɗe. Gorko o jillata dambe ɗe, mais kanko o jilla e dambe ɗe. Ko waɗi ɗum ɗon o sellata, fala budda min al iffa. Fala budda an takuna al mar'a afifa. Hara mo nefini e goɗɗum goo. Sonnaajo si woni kam moodi makko tawi gasata, ko o lanndo cellal. Ko waɗi hulɗu. No woodi laawol no o sortora. Hitay ko maa ɗum. Ko ɗum waɗi si sonnaajo on ɗa wiino Nelaaɗo e Nelaaɗo. Wallahi, kaari mettataa lan. Mi hutaaki, ina kam kaari mi hutaaki mo ka jikku makko, mi hutaaki mo ka diina makko. Kono o welataa lan. Hari sonnaajo gorko ko damiimi. Kaani haa ma e ndaarotaa. Sonnaaɓe yiɗaa o gorko si kaani haa maayi, sonnaaɓe hara yiɗaa ɗum. So woni hara ko ndaama, ɗum anndi ke, hara e tigi tigi on anndi ko giggol. O wi Nelaaɗo o gorko welta, mi wata mo newinande hoore am. Nelaaɗo sortindirno ɓe ka. Kono ko woni en fawde ɗi piiji fof min non ko nden majjere ka, majjugol ka diina. Parce que ay sonnaajo ta no faala sortaade ko no hersi. Ɓe no yee a woni ɗon haa jiiɗi keɗi ɓe fof. Kono ittama ɗo, a wonata ɗon, kono kadi faalaɗa. Ma si gorko faalaama ni jombude jooni, mais kono watte ɓe kono jiidaani. Donc tanaaji no ton ko yo Allah subhanahu wa ta'ala wonani en ballo. Ɓayle miɗo felliti ko Allah tagiri en ko fii rew mo heɓo en aljanna. Ma ronku mo rewde heɓo en yiite. Mi torki Allah taw non ko aljanna naatoyte. Parce que kala a faaluɗo ɗo haa tawi o yaare jahannama. Hare marsaaki. Allah tan tawde ko to yaarete. Ɓaale pellet ko nde deftere Allah woni hujja makko on yawmal qiyama. Ka, ko nde Alqur'aanaare woni hujja Allah on e hoore mum. Rusulan mubashirina wa mundirina, limaada? Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun on ba'da rusul. Ko fii wata yimɓe ɓe heɓa hujja ko Allah. Allah ko ɗum hanno men rewe. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Qur'aanaare nde, Qur'aana e sunna ni hujja Allah e hoore men yawmal qiyama. Mo acci Qur'aana e sunna ko wi'i kon, honno o gollitirta? Ko beleeɗe e faale. Allah wi'i, "Wa man adallu mimman ittaba hawahu bi ghayri hudan min Allah." O wi'i taw, "Fa in lam yastajibu laka, fa innama yattabi'una ahwa'ahum. Wa man adallu mimman ittaba hawahu bi ghayri hudan min Allah." Si en jokka tun sharia Allah e Nelaaɗo, ko beleeɗe e faale men en jokkete. Mo jokki non beleeɗe e faale, hara ko yiite o suti, na aljanna. Ko ma jaɓa jippitoɗa senngo ley Qur'aanaare men. Hay si tawi welataama, ko ya jippito. Allah wi, "Wa yusallimu taslima." On ndi jebbilo, hattude jebbilo. Naaka desere ko e alhaaliji ɗi fof. Sonnaajo darto moodi mum. Gorko letta ɓeyngu mum. No ɓe huwwondira, ayɗo goɗɗo ƴetta ɓeyngu mum naɓa mo Fuuta, o beppinɗinɗo ton. Si Allah jaɓi huwwondire. La yahillu lakum, honno? O, aya Suuratu Baqara to. Ƴettugol sonnaaɓe ɓen, ɓiƴa ɓe, letta ɓe, tampina ɓe. Liɓa bugo mo to? Ado on aya ɗo, ko non addatam. Idan fala budda wata mo bee hulu Allah ka woniri ɗon. Si on tigi hulaali Allah, Allah ɗon no mari, mo bee Allah no mari pilaasi mum. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo. Donc haray o inni, anndi, sen ndaari ka nguyka, Allah ko fuɗɗori ko worɓe ɓen. Wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma. Ka zina Allah ko mo fuɗɗori? Azzaniyatu wazzani ka. Parce que ɗon on ko rewɓe ɓurata. Parce que debbo, si tawi rewɓe no faala aduna on deeƴe. Si ɓe faala tun aduna on deeƴe. Gorko no fanni mo mara ñaw zina. Gorko no fanni mo mara ñaw zina. Ko so waawi heɓɓude hoore makko. Anndi debbo kañum arata wiya gorko ɗumanno. Ko mar tun manière ji goo watta. Yo wat tun fantaisie ji goo to. Ko gorko wiyata piitoyo mum hara annda waɗi. Nayi ko mi geri. Na kanko geri, ko debbo on geri. On si Allah wi, debbo on, "Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad." Ay maradu zina. Debbo hay so o wowli, hito makko no serti e hito goɗɗo. Si no yarata noon, forme makko no serti e forme goɗɗo. Donc, fala budda ɓe reena ɗum ɗum. Fof so ndigi reenaaki, o daɗata. Idan, si tawi nde goɗɗo woni jillindiri desal, kañuma e sifa, haray moƴƴaani. On ni, wan nikahu huna bi ma'na ziwaj, bi dalil hadith ati an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna Murtad ibn Abi Martad al-Ghanawi kana yahmilu al-asara bi Makkah, ay yafirru bihim ila al-Madina. Wa kana bi Makkah baghi yuqalu laha Ataq aw Itaq. وكانت صديقته، أي في الجاهلية. قال: فجئت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله. قال: فجئت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، انكح عتاقا. قال: فسكت عني. فنزلت: والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. فدعاني فقرأها علي وقال: لا تنكحيها. Yani ko faandi hadiisa on, ko hollugol wondema sonnaajo si tawii tun o reenaaki e worɓe jananɓe, ta gorko fijir mo. Sida no conséquence ji buy ɗon, on anndi ko ko wiyetee ñabbe, ko ko wiyetee sida, e ko nanta ɗum ñabbeeli iwrat ɗin ka awraaji, ko e zina ɗi yaltata. Ɗi yaltata e dewgal aduna. Bakkaar so nani nawnaare, ko e bakkaar. Kala bakkaatuuji ɗin fof ko ɗi ñabbeeli. Bakkaatu fof ko ñaw. Wano ɓee ñaamooɓe riba, ɓe heɓa ñaw ko tawata dokteejo waawataa ngu. Waɗooɓe zina ɓen wa kadhalik. E façon bakkaatuuji ɗin fof ñabbeeli no woodi. Neɗɗo on ko reeno, lekki ko woodi ko e iimaan e kulol Allah. Si neɗɗo woni neɗɗo gomɗinɗo Allah, huloowo Allah, ɓanndu makko ndun hisay, tere makko ɗen hisay, diina makko hisay. Mais so o woopii ɗum ɗon, o waawataa hisude. Toɓɓere sakkitorde nde yewte ɗo ne, e nder toɓɓe ɗo sadisa ko al kafa'a. Est-ce que en ndiyata al kafa'a ɗon? En janngi ɗum ɗo ko ɗum, en ndiyata kafa'a, en janngi kafa'a ɗum. Hari en yeddini nde ɗo. Ha? Gasa ƴette nde toɓɓere ɗo. Gasa daroɗen ɗo. E ƴette toɓɓere nayaɓere nde. No nde ɗo toɓɓere est très important. Sifatul mar'a. تريد أن تزيد. يريد أن تتخطى صفة. Ado ko duwano jooɗoɗe ko couple duwano jooɗoɗe ɗo. O anndi ɗon kadi jillay. Ha? Ɗon kadi jillay. Couple duwano jooɗoɗe ɗo. Mono mari ɗiɗo, ara ɗiɗo, o wona e hakkunde. Naam. Ɓe jombal ɓen non, kono watta si nama couple. Hara ko ɓe yaltu ka. Naam, si ɗum feƴƴi arande nde toɓɓere ɗo. اشتراط أحد الزوجين على الآخر بالشروط. Enen, hino dagi ka sonnaajo serdana moodi mum, si a jombay lan a waɗay ɗum. Ma gorko serdana debbo, si mi jombete a waɗay ɗum. Hii, si tawi koye ley sharia no dagi. Ko ɗum o inni, إن اشترطت المرأة أو الرجل شروطا ينظر في الشروط. Si tawi goɗɗo maɓɓe sartini sartiji, ko ɗin sartiji ndaarete. فإن كان مما يخل بالعقد, si tawi ko kon ko tawata yaada e finde nden, finde dewgal ngal, فإن الشرط باطل لاغ. فإنه شرط باطل لاغ. Hayre sarti on ko meereejo, ko selaaɗo. وإن كان مما لا يخل بالعقد, si tawi woni e bonnata finde dewgal ngal, فهو جائز, haray no dagi. لقول الرسول صلى الله عليه وسلم, sabu konngol Nelaaɗo ngol, أحق الشروط, ko ɓuri handude e sartiji ɗin, أن يوفى به, nde ɗi hunnete, ما استحللتم به الفروج. Ko ɗin sartiji ɗi daginirɗon, yani awraaji sonnaaɓe ɓen, أكرمكم الله. Yani ka dewgal, nde dewgal ngal no hume. Sonnaajo wi'a, min, si a jombay lan, hinaa Konaakiri honnataa lan. Ko Maamu. Gorko wi'a, miɗo wakkili. Ko ma o hunnoya ɗum. Gorko, si debbo wi, min, si a jombay lan, a accitay mo jombuɗaa. No dagi? Jaɓee ɗo. On dagaaki. Bada. Sella. هذا شرط باطل يخل بالعقد. Mo na min si a jombay lan, mbalndi alaa hakkunde men. A teŋay? Eh? Wala dewgal alaa. Donc, ɗum ɗo fof ko شروط تخل بالعقد. Amma no wiigol si a jombiima, a jombitataa ɗimmo. A, ko ɗon non. Ɗon kadi. Ɗon so wonde ƴettike haa nunni ɗum ɗo, haalaaji buy no ɗo. Ina si a jombay lan, anndi a jombataa sinaa min tun. Kala sonnaajo jaɓuɗo gorko wowlani mo ɗum, ɓe nunni ɗum, hara ɓe ɗaynindiri. O jombay gene ma o jomba gunndo. Ka sonnaajo o jaɓu ɗum, innugo si min si a jombi lan a jombata. Ko si a taway ma si a tawe. Si alli noon sharti o haray no selli. Non, karamokooɓe no waɗi khilaf, njano on sharti ɗo. No woodi karamokooɓe jaɓɓe, no woodi karamokooɓe ɓe jaɓa. Kono ɓe yaari ɓe jaɓa ɓe. Non, au lieu ɓee ɗo no jaɓi, hatta hannde kadi wata jaɓu on sharti ɗon. Wata jaɓu an e ɓeyngu ma. Mahallu khilaf. No jeya. No jeya e ko gorko duwa reenaade. Anngal hollugol ɓeyngu mum jombata. E min ɓay mi heɓiima gasi. Ñande goo aroyay, on ɗi fuɗɗo me'ude. Aha, aha. Ko ɗum waɗi? Anndi naadiri ɗo, yaltiri ɗo, falliri ɗo. Baaben maaki ma mi jomba. Oy, ma waɗugol pilan on tigi yeenay buy so waɗay walisi jene, no okkoran mi de fewndo ɗo. To won ɗum faala, accay mi jomba. Donc, on tigi ɗum ɗon, na ɗo yaru telen ɗum few. Jombugol kan e hoore sonnaajo mum ɗum kan giri giri on waɗay ton, ɗum no annda. Wonaa noon fii woɓɓe jombugol mi woni wowlide ɗum ɗo, ɗo wata ɓe. Donc, mo etto kam mo jombay ɗimmon ko ma o wakkilo. Haray ko yo jeeƴi o multa ɗon haa ɗum waawa wonde ton. Non, ala kulli haal, sellata ka sonnaajo wi'a, si moodi makko jombay mo, o accitay mo o jombuɗo. Maa si moodi makko jombay mo, o jombataa goɗɗo goo. Ɓe fotta e hoore ɗum ɗon. Haray ɓe ɗañindiray woni. Ɗum ɗon l'islam jaɓataa ɗum. Parce que ko Allah farli e jombe, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba." Rewɓe no wi'a ɗee ɗoo hadiis, ɗee aayeeje fof ɗe muññii, ɗe moƴƴa. Kono, jooni ƴette. Si gorko gooto, tawi gorko bee ko debbo gooto pet jombata. Gorko gooto pet jombata. Rewɓe heddiiɓe waɗa honno? Si ɓen no yeebike, hombo yeeboto? Haray an tigi jombuɗo nga yeebike. Fasaadu waɗa e aduna o. Parce que wonirtaa ni, ko ɗum waɗi ñande goo mi wanno yewtere ka radio Bonheur. Fii i'anatu zawil i'aqa. Wallitagol jukkumaaɓe. Ko yaata lewru jukkumaaɓe Lagine ɓe no noddude lan. Ko wonnooɓe heɗa radio o. Ɓe expliquananno piiji haa mi anndi jaka jama o no lorri. Parce que ɗo jooni goɗɗo ko jukkummaajo, ko bunɗo, maa ko boofoojo. O fewndike jombeede, maa o fewndii jombugo. Tawa alaa no jombira, alaa no jombira. Woɓɓe tawa mawɓe mum en kippata, wallitotaako. No woodi e jukkummaaɓe tawa mawɓe maɓɓe no hersiri ɓe. Hara sago maɓɓe si ɓe goɗɗo ari ka galle, na yo anndu sugu maɓɓe no ton. Hara no hersiri ɓe. Tawa noon jooni caw heewi e maɓɓe, kono no ɓe waɗa. Woɓɓe noddan mi explique haa wulla. Ko on tuma mi anndi ɗum boni non neɗɗo, fala budda wattaaki. Ɓen non ko jukkumaaɓe, kono noon selluɗo ɓe jinnude ɓe. Ko hikma Allah njano, Allah wiiri ɗum, yo gorko gooto jombu rewɓe. So en ari ta'addud e yewte ɗum ton ñande Allah muyani ɗum wo. Kono hikmatu ta'addud. Yani hikma. Allah waɗata gollata ngam ara hikma. Kano waɗa. Inna Allah ko hakimun khabir. Kala ko Allah waɗi no waɗi hikma. No wawi noon wonde an hara weldidaama naat ma tawa sharia Allah on fof no wele. Kono ko ya eto ho haa sharia Allah on wele. Ko ɗum woni jihaad ni. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. No wawi wonde o sharia ɗo tawa ɗo yaada e wonki ma. Kono en tant que julɗo ko ɗum watta ko eto wonki ma ki adopto e sharia Allah tabaraka wa taala. Ko ɗum maleɗa. Si an on tigi maletaake. On tigi wona e lette. Naam. O inni, wa min ash-shurut al-batila. No jeeya e sartiji meereeji ɗin, an tashtarita al-mar'a ala zawjiha. Nde debbo watta sarti e dow moodi makko, an yutallika imra'atahu, yo seru ɓeyngu makko, in kana lahu imra'a, so tawi no waɗi ɓeyngu. Ghayraha, ko wonaa kanko. Wa dhalika ɗum li qawli rasul sallam, sabu konngol Nelaaɗo. La yahillu an tunkaha al-mar'a, an tankiha imra'atun. La yahillu, dagotaako an tunkaha nde jombete imra'atun sonnaajo bi talaqi ukhra, sabu accitugol goɗɗo goo. No wonno worɓe buɓe waɗa e ɓe ɗum. Ɓe yi'a jiwo ɓe faalaa mo jombude. Ɓe kereya problème hakkunde maɓɓe e ɓeyngu maɓɓe. Haa on noon sonnaajo yaa ɓe ɓano ɓe naadira oya. Ɗum no kan no harmi. Sellataa few. Si tawi noon ko on tigi e sonnaajo on waɗi ɗon giri giri wi haa tawi mo faalaa jombude o ndaara si waɗa deeƴe, ɗum ko goɗɗum goo non. Kono yaa memmin problème. Fii yo ɓeyngu ma doge jomba goɗɗo goo, ɗum noon sellataa. No woni noon sonnaajo on duwaaka waɗde fii an e ɓeyngu ma yo seedu. Ɗum noon kadi sellataa. Ɗum no fof ko kulol Allah waɗata. Woni wali hadiisi Shaykhayn, naha sallam, Nelaaɗo haɗi an tashtarita al mar'atu, nde sonnaajo waɗita sharti, talaqa ukhtiha, yo ɗimmoojo makko on accite kanko ɗa. Yo goɗɗo yaltu an naata. Islam jaɓataa ɗum on. Idan are noon ka ɓeyɗa faala. Sifaaji sonnaajo jombeteeɗo. Aha. Ayo. Wo fi sifatil mar'a allati yanbaghi nikahuha. Sifa sonnaajo tawɗo no haana jombeede. Hada yakhtalif min shakhsin ila shakhs. Woni annikahu desal yuradu ko faandaa lil istimtaa, ko dakmitagol. Wa takwini usra, e moƴƴingol ɓeynguure saliha moƴƴunde. Wa mujtama, e société salim moƴƴuɗo. Kama qulna, wano wiirɗen non fima sabaka ko feƴƴi. Wa ala hada, e dow ɗum ɗo, fal mar'atu sonnaajo allati o yanbaghi nikahuha mo haani jombugol ɗum, hiya allati ko o woni yatahaqqaqu no haqqinngina fiha e makko istikmalu hadayni al gharadayni, timmugol ɗi faanundeeji ɗo ɗiɗi. Tawa sonnaajo no gasa yottaade e makko dakmito, hara sonnaajo on kadi ko waawo jiidaade ɓiɓɓe. Ɗiɗo ɗiɗi o taw hara no timmi e sonnaajo. Wa hiya allati ko o woni ittasafat mo sifitorɗo bil jamal ngari, al hissi keneyanko ni, wal ma'nawi e gundoyanko ni. Wo fal jamalu ngari al hissi keneyankori ni, kamalul khilqati, ko timmugol tagu mum. Li anna al mar'ata, sabu no sonnaajo, kullama kanat, ko kala tuma, kala no o laatori jamila himo laba, o jamilatu mandar ko labaɗo darɗe, azbatul mantiq, yani hito ngon no weli, karratul ayn, yani haray ɓernde worɓe ɓen no jiɓɓo, no deeƴa ɗon, bin nazar fi ndaarugol ilayha e makko. Wa asghat al udhun, nooru ndun kadi jentoto konngol ngol. Aw asghatil udhun, nooru ndun jentoto ila mantiqi e yewtere makko ni. Fa yanfatihu, uddito ilayha e makko al qalbu ɓernde nden, wa yansharihu, yaaja ilayha e makko asaddu ɓernde nden, wa taskunu, deeƴa ilayha e makko nafsu wonki kin, wa yatahaqqaqu, haqqinngina fiha e makko qawluhu ta'ala, wa min ayatihi, no jeyaa e maandeeji makko, an khalaqa lakum, nde o tagata on, nde o tagata e mon, min anfusikum, nde o tagata wonande on, min anfusikum, wonde wonkiiji mon ni, azwajan, sonnaaɓe, li taskunu fi, on deeƴi ilayha e maɓɓe, wa ja'ala, waɗa, waɗi baynakum hakkunde mum, baynakum hakkunde mum, mawaddatan, giggol, wa rahma, e yurmeende. Wal jamalul ma'nawi, ngari e gundoyankoy kin, kamalu din, ko timmugol diina ka, wal khuluq, e jikku on. Fa kullama kanat, tuma kala nde laati, al mar'atu, sonnaajo on, adyan, ɓurɗo mo mari, no timmi diina, wa akmal, no timmi khuluqan, jikku, kanat, ɓura laatade, ahabbu ilayya, ila nafs, mo ɓura yiɗede e wonki kin, wa aslam, ko ɓuri hisude aqibat, batte. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maaki, tunkahul mar'atu, sonnaajo no resire li arba'in, sabu piiji nayi. Li maliha, sabu jawdi makko ni, wa li jamaliha, e sabu ngari makko kin, wa li hasabiha, e sabu jawdi makko ni, ma dambe makko ni, wa li diniha, e sabu diina makko kan. Fadfar, kuto, bi dhati din, joomiraawo diina, taribat yadak, hisa juuɗe maaɗa, ɗani hisa. Oɗo hadith, sen firima ɗo ha yontere hannde, gayta mana. Bal jama on no janngude mo. Ɗo hadith mo jannguɗen nano. Hadith on kombo de, ad-dunya mata. Mata, wa khairu mata ila mar'atu salih. On ɗon e oɗo, jama on no ɗuuɗi mo janngude ɗon, ɓe faama mana makko. Mi lanndo, si goɗɗo faala ɗaɓɓude sonnaajo, ko no ɗaɓɓirta? Kono sonnaaɓe ngalaa jodde faamondiren ɗum. Kono enen worɓe mi lanndi. Si gorko no faala ɗaɓɓude sonnaajo, kono no warrata? Hombo yettoode? Hein? Ko honno sonnaajo ɗaɓɓirte? Ko honno sonnaajo ƴamirte? O hadis ɗo no yeetima ko honno sonnaajo ƴamirte. Suudu maɓɓe garata. Yani piiji ɗi no e mum. Naam. Sonnaajo no ɗaɓɓire, wano hadis no yewtiri ɗon. Sonnaajo no jombire sabu ngari makko. Ma mo jombire sabu jawdi makko, ma mo jombire sabu dambe makko. Kono hoore ɗiɗi ɗaɓɓata ɗo fof, sonnaajo woni o laba, woni ko jawdi o mari, woni ko dambe o mari, taw mo mari diina. Voilà. Si o heɓi jawdi, o alaa diina, selu. Jooni. So o heɓi on no ngari, o alaa diina, selu. Jooni noon, si a ari ƴamugol mo, ko diina kan attuɗa lanndaade, kaa ko sifaaji ko faalɗa ko attuɗa lanndaade? Ko ɗum attuɗa lanndaade? So tawi ko moƴƴi ko, ko diina kan. Si a ari, wonki ki laaɗugal diina. Yani, si a ari, ko a lanndo, ene ono mari diina, o juulay, o jinndata, ono ne'i, o yennata, o watta ɗum e ɗum, o janngay Qur'aana, o surra e ɓanndu makko ndu, o ndaarata worɓe jananɓe, o watta ɗum. Ko yakar wiya ene ono juuti, ko o juuta, raɓɓiɗa, sewa, semba, rawna, ɓawla. La shiyata fiha. Ko ɗum lanndotoɗaa, ko ɗum attuɗaa lanndaade. Ko sifaaji ɓayɗa faalaara sonnaajo dariiɗo, fotuɗo, labaaɗo, ko ndaaraa ka footoɗaa. Ka. Ko ɗum on tigi atto lanndaade, ko ɗin sifaaji ɗon, ka ko diina ka. Diina ka. Diina ka ko du'a. Diina ka atto lanndaade ka. Diina ka on tigi atto lanndaade, hikka ɗon no ngeddi. Voilà. Ko tawi ɗon konngol ɗum ndi ɗum ɗon. Naam. Min faalanndaade ko haani kon, ko haani kon ka, ko wona waɗeede kon. Ko haani, wona ko wona waɗeede ko fof ɗen suɓi. Ko ko haani kon. Wonon ko haani kon. Ko haani kon, ko haani si o yiɗaa taw si o hombira diina ka. Fii honɗum? Parce que si tawi ɓen no attori diina ka, tawi sonnaajo no mari diina, ko faalaa ko tigi. Kono tawi o alaa mari o faalaa tigi. Haray haanaa hannde kadi tawi ko o rejeté o sonnaajo. Fii honɗum? Fii honɗum? Sabu ko diina kanko woni priorité o. Men woodi goɗɗum ko duwaɗaa ko e goonga wona ko noon ɗa mankini taaliiɓe. Jooni acce fii e raɓɓiɗi ɓe tan o yahay. Sa ari ko fii ko faalaɗaa kon tawa attuɗaa lanndaade. Ene ko juutɗo faalaɗaa, wiyaa mo juuti. Ko daneejo, wiyaa mo rawni. Ko manoken. Ko dakhum. No faaliraɗaa noon taw, si tawi ko ɗum faalaɗaa, ɓay kaka fooɗɗaa faalaɗaa. Ko ko wonki ma kin deƴƴata, ko ɗum fooɗtoɗaa ka. On tun noon wiya, ene mo mari diina. Ɗon hee, ono laba, kono o jinday. Haray ko ɗum watta. Haray ko diina kan suɓiɗaa, accuɗaa ɗon aduna o. Kono so ari en, ɓen ono hunji Qur'an, o juulay jemma, ono ɗoftima mum e bemmu, o ndaarata gorko janano, o yo ko mari diina kon, o ko ne'i kon. Na haa, ko sugo mi faala. Ɓare yiyama ɗen, iye, ɗum raɓɓi. Iye, ono raɓɓiɗi ɗum sewi. Hare ko ɗum hawkuɗaa? Hare ko diina ka. Hare hawki diina ka. Mana sen faami. Haray a suɓike aduna e dow diina. Koye ado lanndoɗaa fii aduna on taw. Si ɗon ɓernde ma nen deeƴi ɗon, lanndoyɗaa fii diina kan. Si tawi diina kan tawti ɗon, jomba. Si tawi diina kan tawta ɗon, hawkira aduna on sabu diina kan. Mana si faami? Ko ɗum wasina darnde almaaki. Li jamaliha, wa li maliha, wa li hasabiha, noggo wa li nasabiha. Parce que anndi worɓe goo, koko ɓe, debbo ko ɓe ndaaru mo tun, ɓe ndaar ɓe nano, ɓe mari ɓeyngu labaaɗo e. Hay si jinday, haaju maɓɓe ala. Sino faala gorko goo, ay toɗo ɓe kamɓe ɗen e goɗɗo nodde ma ɗo téléphone. Yenno way ma chérie, yaɓɓolam, mi yaade. Hara ɓe tef haaju maɓɓe ala, kamɓe tun ɓay tun no laba, en ɓe ndaara ɗon gasi, ko bulam. Woɓɓe kadi ko faala, susata itto dépense. Ko ka sooɗo e ka looto ɗum haaju mum woni. Wiya ko tun ñaama haara sooɗo, waɗa mbalndi looto. Yalta hara ɗo jal. Woɓɓe kadi ko ɗum faala. Jokkore mbuuɗi yalta. Woɓɓe kadi ko faala, honnugol tun, ɓe, koye famille kaarijo ɓe jombi. Ni e ni ɓe jombi. Ɓe tefa fii diinaaji maɓɓe alaa. Donc, woɓɓe kadi inna ko kañum kadi ko diina kan. Kono mi yiyay toon ɗo huunde wootere. Alaa gorko mo faala ka debbo yeɗɗuɗo. Kala gorko ino faala debbo ñoññoli, haray ko sama ko. Haray o naa goonga makko few. Kala debbo, si gorko ko faala, ko ka o fo Allah wi, "Li taskunu ilayha." Kono kayfa taskunu ilayha? Al muwasafat ghayr mutawaffira. Sifaaji alaa toon, ndaarotaako. Aran no waawi waɗi ni. Kono footorɗaa e sugu ɗum alaa. Si a ndaari on, tawi o welataama, kono footorɗaa e makko. Alaa no footorɗaa e makko. Jooni noon, so a wii an yo taw tun no hunji Qur'aana, yo taw tun no mari diina, yo taw tun no mari ɗum e ɗum. Jooni noon, a ƴetti hunjiɗo Qur'aana, addi ka ma a jaasini. Addi ka ma a woɗɗitike mo. Addi ka ma a mankinani mo haqqeeji ma ɗin. Hara Qur'aana nde wonɗa haɓo. No gasa ɗum wona e sabu yejjita ko hunji kon Qur'aana. Parce que so o so'i himo aña, o jontaaki haqqeeji makko ɗin, ɓernde makko nde mettay. Ka, hannde ka tawa wata janngude, wata rewtaade, needi ko marɗo ko fof bona. Si goɗɗo monike haa hannde kadi, kanka ɗo yottoto. Mana sen faami? Voilà. Jooni on jommbugol marɗo diina, haɗa eto haa heɓa marɗo ŋari, marɗo diina. No heɓo, ka heɓotaako. Kono a ɗaɓɓay mbuuɗi ɗum. A heɓude ɗum ko yii ɗum, on tigi ɗaɓɓay ɗi kañum kadi, kan kadi o jogo. Heɓay ɓen ɗon on ko ma wakkiloɗa. Donc, on tigi o jommu marɗo mbuuɗi, marɗo ŋari, marɗo ɗum ɗa ko yo tawnu himo mari diina kan. Ko a eto hawtindira ɗi fof ɓay no hawtida. Ko ɗum Nelaaɗo hawndiri ɗo haa gasi, wi'uma noon so o marɗo diina kan. Ɓe wi'uma ya jommu ɓe wawɓe ni, ko nal ko marɗo diina. Nanda sen faami. Nelaaɗo wi'aali a hawtu ɓe ɗa jomba a yi marɗo diina kan dey ɗum. Hara ɗiɗa wasa farji ala toon. Faamen ko Nelaaɗo yeeti en. Nelaaɗo yeeti ma ɗon no jom, debbo jombeteeɗo wa'ata fii deeƴo mo ka deeƴa, ka fowtoɗa. Kono no on wa'i. Kono on ɗon no wa'i wo no waɗɗo ngo tawar mo jogii diina kan ko ɗon sifoɗa. Mijini sa jombi debbo labaaɗo foɗɗo taw mo ɓurma ɗi. Ɗum ɗon fof darto ma, "Min na sugu ma koye duwano lan jombude." Min mo jombayɗo lan on tawi ari ko Amérique woni, ko ɓay ɗum mawɓe amen forsi lan. Tawi alaa ko mi waawi. Kono so tawi miɗo ari miɗo jooɗaniima ɗo hannde, min ka amen, min ko mi itti en no koƴƴe min soƴƴirayno, so tawi miɗo naata e suudu koye cuuroy mi waalo. Anndi, haray hannde kadi dewgal fof mettete. Ka. Donc, on tigi ko jommu marɗo diina. Si ko marɗo diina, huloowo Allah, himo anndi kiññari makko, ko ki moƴƴi ka aljanna. Himo anndi ɗe dambe makko, ko ɗi moƴƴi ka aljanna. Himo anndi ndi jawdi makko, ko moƴƴi ndi mari ka aljanna. Hannde kadi o hulay Allah, hara o suusata jaggude, parce que o anndi ko a moodi makko. O wolana ma welɗi, o ɗofto ma, o teddina ma. Mi anndaa si faami kewten ɗo. Ko ɗum woni ko haani kon. Ko ni neɗɗo haani hawtindirde, ɗaɓɓira ni ngurndan ɗan. Jooni noon ko muharramat minan nisa. Mi anndaa si ƴette oɗo daroɗen ɗo. On juuta. Na? On juuta. On juuti koy. Muharramat on. No, dare, jooni mi raɓɓinin ka pot, Salla jaɓi. Huququ zawjayn, ɓe jeeyi muharramat on. Awa. Muharramat on fayda ɗum juuɗe. En ƴetta hikma on kadi, en dira ɗon kadi ga. En arta ka huququ awa ne? Na? En warta ka huququ awa. Yo hombire huququ ɗon hay lanni, en diwi ɗi ɗiɗi. Aren ka huququ, huququji no moƴƴi ha. E yaay, aɗa ni. E yaay. Amay, huququ zawjayn. Haqqeeji resindirɓe ɓen ɗo. Wonni, inna lizziwaji huquqan ala zawjatihi kama inna lizawji huquqan ala zawjatihi kama lizawja huquqan ala zawjiha. Li qawli llahi ta'ala, "Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Wo no woodani gorko on haqqe e dow sonnaajo. No woodani sonnaajo haqqe e dow gorko on. Haqqeeji ɗi ko ɗi jelu? Ko ɗi tati. Ko haqqu zawj ala zawja. Ko haqqu zawja ala zawj. Ko huququl mutabadila. Haqqe ko gorko, sonnaajo on duwa jondude gorko on. Haqqe ko gorko on duwa jondude sonnaajo. E haqqeeji ɗi ɓe kafa. Tawi ɓe fota tere men. L'islam nun ɗum haa ɓurti. Si en anndi diina men kan, hara en fotiki. Onni, sabu no Allah wi'i, "Wa lahunna", no woodani sonnaaɓe, "mithlu alladhi", sifa ɗum, "alayhinna", ko woni e dow maɓɓe, "bil ma'ruf", no anndiraama. Kono noon o watno yeeso ɗon aya, "Wa lirrijali alayhinna daraja." Worɓe ɓen toujours no e senngo dow rewɓe ɓen. Onni, wa nuqaddim bayana huquqi zawja, wa hadha bayan huquqi zawj, wa hiya, yani haqqeeji gorko on. At-ta'atu fil ma'ruf, ko ɗoftagol mo kanko gorko on ka anndaa ɗon. Ko nde ɗo toɓɓere pet yoni ko debbo on jonta gorko. Si innama ta'atu bil ma'ruf. Hannde kadi kala haqqe ko nde ɗo naati. Ko sonnaajo on duwa jontude gorko. Hannde kadi ko détail tun woni ko wolde e ɓaawo. Sonnaajo si o resaama, wari ka moodi makko, haray lami. Haray moodi makko no mari haqqe e hoore makko, ɓuri yumma makko, ɓuri ben makko, ɓuri koto makko, ɓuri bappa makko. Haray ko ɓuri mo haqqe e hoore ɓeyngu makko ko Allah e Nelaaɗo. Pet ɓuri mo haqqe e hoore ɓeyngu makko. Haray ko heddi ko fof moodi makko no ɓuri. Ɗum e sonnaajo, si no faala aljanna, ko mawna senngo ley koyɗe moodi makko. Ko ɗum waɗi la hulani sonnaaɓe ɓen hannde, wallahi. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam bi abi wa ummi, jente fota. Ko fotno oɗo hannde, hara ko ala mala'in minan nisa. Parce que hannde, no sonnaaɓe heɓiri aljanna no maapi ni. Hara ko sonnaaɓe ɓen ɓe janngude diina kam ɓen tan. Na ɓe alaa janngude. Parce que si a ndaari no binndi ɗi walli ɓayle pellet ko Allah wi kon ko goonga. Kayna goonga. Ko ɗum waɗi si Annabi Ibrahima wiyanno yimɓe mum ɓen, "Fama zannukum bi rabbil alamina?" Ko ɗum sikkuɗon Allah taguɗo on? Allah subhanahu wa ta'ala, o tagay o aduna waɗa ni juɗɗum ndi o waɗi. O taga ɓe yimɓe, o sakitira ɓe ni. O adda sharia, o wallina hakkunde maɓɓe, ɓe jokku mo. Ɓe accita jokkugol sharia ko Allah addi kon, ɓe jokka shari'aaji goo, ɓe yaaka Allah ɓe male. Jaabela. Waawaa wonde. En maletaake ɓaawo Qur'aana e Sunna. Jooni no yilti hannde aron ndaaro. Hannde yaltii ka yaasi ɗo e yaa rewɓe. Yaw ka maakiti, yaw ka port, yaw ka aéroport, yaw kala ka fotta. Tawi ko rewɓe ɗuɗɗude won. En faamondiri ɗum? Ari. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe o ɓe maaki. Ñande goo ɓe ari. Nokku goo ngelooba no faalaa wullitaade, mba waɗa goo. Mbari mba suuñi, mba sujji senngo koyɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mba wuumi. Nelaaɗo faami ko mba faalaa. Mba yeeti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko mba faalaa. Hada min mu'jizati Rasul sallam. Nelaaɗo maaki, "Law kuntu amiran imra'an an yasjuda limri'in, la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Si mi yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo, mi yamirayno sonnaajo yo sujjan moodi mum. Alaa ko Allah rewira wa sujuudu. Alaa ko Allah rewira wa sujjangol mo ka hoore leydi. Allah ko weƴƴitiri leydi ko fii yo sujjane may. Ko fii yo rewe may. Si Nelaaɗo ƴetti hada a'zamul ibada inda Allah as-sujud. A'zamul ibada. Si Nelaaɗo ƴetti, yani, waɗi misal no sonnaajo ɗoftorta gorko, wano bani Adama ɗoftorta jooma mum, wani a waɗi no misal, holli ɗum no mawni ka. Jooni noon, aree ndaare no sonnaaɓe woniranno moodiɓɓe mum ɓen. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo ɓay ɓe yehi Laylatul Isra wal Mi'raj, ɓay ɓe yehi ka kammu. Allah holli ɓe kawasiiji ɗin, o holli ɓe yiite ngen, o holli ɓe aljanna. Ɓe tawi ka aljanna ko ɓuri ɗuuɗude ko miskinɓe ɓen. Ka yiite ko ɓuri ɗuuɗude ko rewɓe ɓen. Ɓay ɓe jippike ka leydi ga, woni ñande julde, donkin, ɓe julni, donkin ɓe gayni, ɓe waaji worɓe ɓen, ɓe ƴetti Seydina Bilal, ɓe yaha ka rewɓe won ton, ɓe waaji rewɓe ɓen, ɓe maaki, "Ya ma'ashar nisa, tasaddaqna, fa inna kunna akthara hatabi jahannama yawma al-qiyama." Fa qamat imra'atun min sittati nisa, fa qalat, "Lima ya Rasulallah?" Qala, "Li anna kunna takfurna al-ashir wa tukthirna al-la'na." Nelaaɗo waaji ɓe haa ɓen ƴetti Bilal, yaadi e sonna, e yaadi e makko haa ko sonnaaɓe on ton. Ɓe maaki, "Onon yo sonnaaɓe, ittee sadaka. Sabu na ko onon ɓurte huɓɓitiroyde yiite ngen yawmal qiyama. Fa inna kunna aktharu hatabi jahannama." On tuma sonnaajo goo immi, o inni, "Wano honno, Nelaaɗo?" Nelaaɗo maaki, "Sabu huunde ɗon dullani moodiɓɓe mon ɓen, hiɗon ɗuɗɗina huɗugol." Sonnaajo ko weldi e moodi makko, ñande ɓe haɓi, ɓe fuɗɗi pooɗude, nden ñande o nanay goɗɗum. Ka, illa man rahimahullah, sinaa mo Allah yurma e maɓɓe. Gooto gooto heɓeta ɓen non, kondiraaɓe kolli. Kamɓe woni ɓen. Tawooɓe si monike, wiyata, "Min mbi Allah hollidiri en ko ni, mbi ɗum min fus a waɗanaa lan, fus a gaynanaa lan, fus, fus wo ɗum e ni." Gooto gooto. Ma sonnaajo mo huɗata. Allah waɗiima ni, ɓikkoy koy, haɓida e moodi mum ɗum hello kuma to. Woɓɓe haa wiya ɓiɓɓe mumen fattuuji ɗi. Woɓɓe woolay ɗum. Ɗon ɗum ɗon fof ko huunde nde haananaa sonnaaɓe. Tawti hoore ɗum, yaltugol waynotaako. Tawti hoore ɗum, ƴettugol hoore mum jonno e worɓe goo. Tawti hoore ɗum, tawti hoore ɗum, tawti hoore ɗum, haddi fala haraj. Ko ɗum wonɗen hollude ɗon. O inni, "At-ta'atu bil ma'ruf. Amma fi ma'siyatillahi wa rasulihi fala ta'ata lahu alayha." Amma yeddugol Allah e Nelaaɗo, haray sonnaajo on ɗoftaako gorko on e hoore ɗum. "Illa ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Tuma nde tawnoo ɗoftagol bani Adama alaa e dow yeddugol Allahu tabaraka wa ta'ala. On ni hifdu malihi wa sawni irdi. Toɓɓere ɗimmere nde, sonnaajo on ko reenu jawdi moodi makko ni, o reena teddungal moodi makko ngal. Hara sonnaajo on jaɓataa moodi makko ño'e, jaɓataa moodi makko wowlee, wowlee ka yaasi. Won ɗo no woola fii moodi makko. Mo yaa mo junjana tun yimɓe makko fii moodi makko. Mo ne yimɓe makko ɓe moodi makko ko ni, moodi makko ko ni, moodi makko ko ni. Donc, haray ɗum ɗo wonaa huunde haanunde, sonnaajo duwaaka wa'ude non. Wonni Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa dhalika li qawlillahi ta'ala, hafizatun lil ghaybi bima hafiza Allah." Sonnaaɓe ko reenooɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen ka wirnii ɗon. Wano no Allah wiiri yo ɓe reeni non. Ndeji téléphone o ɗaani ɗum. Yiɗe ngel lanni e makko. Naam. Wiɗen sonnaajo on ko reenu teddungal moodi makko ngal. Ɗum ko haqqe makko mo duwa jonnude moodi makko. Na yo jaɓu moodi makko wirto. Na yo jaɓu banndiraaɓe makko ɓe woola moodi makko. Musiɓɓe makko ɓe woola moodi makko. Kawtal makko ngal woola moodi makko. Hara moodi makko no wirti. Hara kala ka tumba ko fii moodi makko wolte. Si dennabo waɗi ko fii moodi makko wolte. Si peere waɗi ko fii moodi makko wolte. An ko ɗum hersinaama. Sonnaajo goo taw no hiri e hoore moodi mum. No o jaɓu, miɗo anndi ka sonnaajo no, on non jaɓataa fii moodi makko woola. Kanko e moodi makko ka suudu ɓe waɗa ɓe kocco kaccanno to. Alaa mo goɗɗo mo haɓata. Kono si a haɓidi, régulé ka suudu. Alaa mi yaadu, onon tun ɗiɗo. Wonaa yawgol mooɓoya musiɓɓe mum fof, ara jooɗoo wirta moodi mum, woola hay ko woni e nder danki. A yi'a ɗo goɗɗo mooɓa esiraaɓe mum, ara kanko ɓeyngu makko ɓe jooɗoo, ɓe ñaawa ko honɗum feƴƴata e nder danki jemma. Hulɓini haa maayi. Donc, o reena kadi jawdi moodi makko ni. Sonnaajo ko wallito moodi mum no ɓantora. Si moodi makko no mari programmeji, hino etaade ɓay ko fii maɓɓe ɓe fof. Wonaa yo o bonnu, ko yo wallito moodi makko, tambito moodi makko. Parce que moodi makko marsini, o marsini, no wiirɗen non naane. Sonnaajo si woni e dewgal, hannde kadi o heƴataa ka maɓɓe. Hare walaa teddungal ka maɓɓe. Jooni non so wallitaaki moodi makko, ko honno marsirta? Hare alaa no marsira. Naam. O inni, "La takhruj min baytihi illa bi idni." O yaltataa ka suudu moodi makko, sinaa e duŋayee moodi makko. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Hafizatun lil ghaybi bima hafiza Allah." Sonnaaɓe ko reenuɓe ka wirni. Yani ɗo ko l'islam on faandi ɗo, sonnaajo firtanta wudere mum gorko ƴara. Woni hay si wonaa e dewgal woni, itti noon sikke simo e dewgal. Wa qawlu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, e konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Khayru nisa'i", ko ɓuri moƴƴude sonnaaɓe ɓen fof, "idha nadarta ilayha", si a ndaari mo, "asarratka", o weltinte. Ha. Non. Si a ndaari mo, o weltinte. Miijitee ko worɓe njeloyaata gonɗe, ɓe arta ka suudu. Ta sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ko pullo fof dendaande finto soppi finto. Fijirta, jalata, lannditotaako, hay niɓɓi noddata. tefata, ƴeewata, haaju mum alaa. Si e hewti ka suudu ko gerewi e sonkoy. Wa idha amartaha, si a yamiri mo, ata'atka, o ɗofto ma. Si a yamiri mo ko o waawi ko yo ɗofto ma. Waɗana huunde kaari, nela mo nokkel kaari. Miɗo anndi ka sonna jooni, himo anndi fii moodi makko haa yewtoyi. Moodi makko jonne mo 100 millions, 200 millions, 500 millions, versene moodi makko ka banque. Moodi makko haa hannde o janfaaki moodi makko 1 franc. Parce que mo holli moodi makko ko diina ka woni haaju makko. Wonaa aduna o. Wondiri e moodi makko sabu diina. Ɗum woni sabu moodi makko feewi, hari moodi makko no ɓoyri. Ɗum woni sabu moodi makko feewi. Yehi haa tawi sonnaajo on ko faalaa ko settugol e gorko on, tawi gorko on faalaaka ɓe setta. Tawi gorko on ko ma o wonda e ɓe mo woni sabu o feewi, o hajjoyi, woni juuloowo correct, hari o juulata, o sirke, ɗum fof o acci. Sonnaajo woni sabu muɗum. Parce que tawi gorko no hooli sonnaajo on. Si oɗo sonnaajo no dankii mo, no dankanii mo, no tambitii mo. Ko ɗum woni sonnaajo. Kono si tawi jooni gorko on ko faalaa ko settugol e ɓeyngu mum, goɗɗo ko taw si Allah seninirta lan yo. Haray marsi. Haray marsaali. No sonnaajo ko ɗofto moodi mum, ko teddi moodi mum. Wa idha ghibta anha, si tawi woni a wirnike e makko, hafidatka, o reena ma fi nafsiha wa malika, ka wonki ma e ka jawdi ma. No woodi e sonnaaɓe ɗo, kala lawol ka moodi maɓɓe no yalti. Si moodi maɓɓe ñaami, miɗo yaade Chine hannde, ma miɗo yaade to hannde. Haray hannde kadi, moodi makko yaltira ɗa, ɓe yalta. Buy no nanngaade ɗum. Woɓɓe yaha avion acca ɗum yilto ka suudu tawa la hawla wala quwwata illa billah no nder ton. No jeyaa e muɗum, as-safaru ma'ahu, voyage dugol e makko, idha sha'a dhalika, so yiɗi ɗum. Wa lam takun qad ishtaratat alayhi fil aqdi adama as-safar biha. Si tawi o hokkiti voyage, moodi makko no faala voyage udde e makko, e yaade. Si wonaa charte, o wino moodi makko, si a voyage, en voyage ta. Min o mi wata ɗo. Ko ɗo mi wonta Conakry ɗo, mi yaltata Conakry ɗo. A naɓata lan Chine, a naɓata lan Bangkok, a naɓata lan Fouta, a naɓata lan to. Si ɓe fottani ɗum, dagaka moodi makko sansan ɗo. Taslimu nafsiha mata talabahu lil istimta'i biha. Sonnaajo ko newina moodi makko hoore makko. Tuma kala nde moodi makko faala. Wonaa sonnaajo on anndi nde moodi makko e yottoto e makko. Ko moodi makko anndi. Ɗum ɗo ko haqqe moodi makko no ara noon kadi ka hukmu mutabadala, parce que sonnaajo on kadi no mari ɗum ɗo. Mbalndi on ko kafaaɗo, ko hatonjiɗo o lanndoto. Eɗen anndi noon ko ɓuri kon ko worɓe ɓen lanndoto, rewɓe ɓen ɗum ɗum lanndoto. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki si gorko yalti ka yaasi, yii e sonnaajo ko faala, ko yilto ka suudu makko, arana sonnaajo makko. So ari ɗon noon ɗum sonnaajo fuɗɗi nde, min miɗo defude koy. Defude koy, min gayda ɗum ñalorma ɗo. Ma pay koy kono ka yaasi. Yahata, o yii ɗo mo tuuya mo faala mo ari. Hay so ka huɓɓinirde, so o noddi mo ko yaar kurum kurum haa ka suudu. Ɓe hunta haa joŋoya. Sellata ka debbo on sala, hay so maafe kon sumayi ko sumu ton. Si maafe kon sumi, bone waɗoyaali na fus. On defay ɓe itte ke dépense defo. Kono si yetti haa moodi bon falloyke ka yaasi ɗo, haray o naati e tana. Donc l'islam o wii ko debbo on jebbinan hoore mum, moodi mum. Donc ko ɗum woni ko haani ɗum. Si wonaa ɗum haray piiji ɗi ɗi ɓoynoto. Li qawli Rasul sallam, "Idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat." Si gorko noddi ɓeyngu mum ka danki mum, o salike, an taji'a, nde o arata, fa baata, o waalay, ghadbana alayha, no tikki e dow makko, fa baata, o waali, ghadbana alayha, mo tikki e dow ɓeyngu makko, la'anatha al malaikatu, malaika ɓe huɗa e mo hatta tusbiha, haa weeta. Hara malaika no, "Allah huɗi o debbo, Allah huɗi o debbo." Si malaika huɗi jaaboto ka jaabota? Jaaboto. Rewɓe no haani wattude hakkille ɗo. Anndi mo walanno to no woodi e rewɓe ko 18 e ɓorto kilo tiri jinnu. Debbo e moodi mum yawno ñaawoore. Gurguru nen tiiɗi. Gorko o wi'i, wo sonnaajo on ɓorta kilo tiri no si ñaawoore nen fuɗɗo. O passé 18 tere be o baraaki. Donc, ɗum ɗo on ko huunde nde oɗo sonnaajo hana wonde e dewgal. Oɗo sonnaajo hana wonde e dewgal du. O hannda e dewgal. Ma dama o alaa nganto, si moodi makko noddi mo e mballi no arde. Nde o ronkata arde e mballi mo. Wonni isti'danu fi sawmi Ida kana hadiran gayra musafir. Debbo on so hoore korka gatte, hoore tenen, hoore alkamisa. Aslan sonnaajo naafilooji ɗin moodi makko wura mo dewe naafilo. Ko dewe farilla ɗe woni moodi makko sakkotaako e ɗum. Kono dewe naafilo ɗen. Masalan, o waalay juulude jemma, moodi makko no hato ñini ko gollanta mo bimbi. Walgo juulgo jemma no harmani mo. Ko yo juulu safe wiitri o waalo. Fii yo moodi makko hettu mo ñalawma e golle mum ɗen. Si o anndi ɗum, so o waali juulde, hay gorko, si o anndi so o waali juulde, o yahata golle bimbi, no harmi nde o waala juulde. L'islam jaɓata ɗum. Wan noon kadi hoorugol tenen e alkamisa, ko si moodi makko, so o hoore tenen alkamisa, lanto moodi makko, ene on hattu, miɗo faala hoorde tenen. On ne on neela, si ɓe wi, "Hii, kamɓe ne." Ɗum kadi si ɓe aroyi ɓe ne, miɗo hatto ñinigo ko yo taƴi. Par ce que ko moodi makko ɓuri hanndude e makko. Ka dewe naafila. En janngino ɗum ɓaawo. En faamondiri e ɗum. No jeyaa e ɗum ɗo taw, no woodi e sonnaaɓe. A tawa ɓe ardini ustaasi maɓɓe hoore moodi maɓɓe. Ena, moodi maɓɓe naɓe he, ustaasi en ngoyno neli lam. Ustaasi en. A debbo jombaaɗo, ustaasi en. Ustaasi en wino hannde ko mi yewtata so ko min fiinata. Ko min woni wallitaade toon. Ɗum fof no harmi, sellanta sonnaajo mum, ko moodi makko o duwa wonde mum, o ɗofto moodi makko. Naam. Qawli Rasul sam, sabu konngol Nelaaɗo, "La yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahid, ay hadir, illa bi idnihi." Sellanta sonnaajo ko hoora, tawa ɓeyngu makko no ɗon, sina e duŋayee makko. Déedéet. Honto huququ zawjo woni? Honto woni? En ndiwi on noon ne? Ah, huququ zawjayn. Ah, kono a innay ko huququ zawjati on, ko kanko ɗum ɓe janti ɓe on. Ko huququ zawjati ɗum ɓe janti. O yaala nder ga. Ko on jannguɗen jooni, huququ zawji jannguɗen. Huququ zawjati on ko accuɗen ɗo. No ley ga. O kanko on ɗon. Kanko ni. Dow awa ɗum 16 o. Nafaqatu al istimta wal istimta. Kasi may, may, may. E, ɗum ma meme, may. Ko ɗum ma ɗum. So en janngi tun ko worɓe ɓen duwa, jannga ko rewɓe ɓen duwa, ko hara en alaa iwde ɗo wiɗaani. Kamɓe kadi ɓe jaɓataa ɗum ka. Ah. Ɗum ɗum. Naam. Amin. Woni huququ zawjayni. Inna li kulli min ar-rajuli wa zawjatihi huquqan tajibu ala sahibihi, fa huququ zawja hiya. Haqqeeji ko duwaɗen sonnaaɓe ɓen kon. Enen worɓe ɓen, ko ɗum duwaɗen sonnaaɓe ɓen. Ɗum jenti fota? Min noon sagar ko couple jooɗoran. Goo goo, nafaqatuha min ta'amin wa sharabin wa kisa'in wa sukna bil ma'ruf. Mi wi on sonnaajo fawtaaki hoore mum. Sonnaaɓe ɓen Allah no waɗi barke e maɓɓe. Si ɓe jaɓi, sonnaajo si jaɓi, alaa ka o yanngo, alaa ka o tampa, alaa ka o sonjo. Kono so wi o rondoyto koliiji, ah, ɗum ko kanko sonji hoore makko. Ko gorko fawti ñammingol, ko ñammin haa haara. Ko mari ɗum ko ittu dépense, defe ñaame haa haara. Sadaka ɓurɗo moƴƴude on ko ko dépensuɗaa ka ɓeynguure ma. Allah wi, "Yas'alunaka madha yunfiquna, qulil afu." Ko woni afu? Ko heddi e dépense ɓeynguure ma nden. Ko ɓeynguure ma nden taw ko ɓe ñaamu haa ɓe haara si okkitiraaka yaasi. Sonnaaɓe ma ɓen, ɓiɓɓe ma, na yoni won ɗowdi duɓɓe. Fuɗa ɗo ɗuwa to. Wonaa jaɓ ɓeynguure ma nde weele. Ko ɗum gollanta, ko ɗum yanngantoɗaa, ko ɗum tampanta. Si ɓeynguure ma nde weelaama, nafa ko woodanaɗaa. Wonaa ɓe ñaamu kadi ko tora. Na ya tora okkora ɓeynguure ma nde. Ay ɗo cukalel selli jellen bel mo juuɗe. Aɗa ŋacce haqqe. Biro no nawno kala butana ko fenaande fus. Ma ɓeyngu an no jibini. Goɗɗo meeɗi an nodde ɗo téléphone. Wo ɓeyngu makko no jibini, coggu dammol ngol timmaali, mo mankiri 700 millions, mi wallu mo. Min honto wonɗa? O miɗo Labe. Wo o telen ka kan. Miɗo mari toon ɗimmoojo ɓen mo Muslim. Mi noddi Muslim, min mi ƴetti o numéro nodda kaari yo. O ɗo o wi o ɓeyngu makko no jibini, mo mankira coggu dammol, nodda mo, wo ko Labe toon woni. Wiya mo ɗa faala, yaw ƴettoyon boobo. So a tawi ko goonga, en ndaarano heɓira coggu dammol. O noddi mo, inni kan noddi jooni Samadu wi no faala coggu dammol. Inni ko honto wonɗo, inni ko Labe, honto e Labe, woni ɗo. Woni ami ɗo yawde ɗon, min ka ko Labe ɗo mi woni, ƴettu en boobon, waɗi téléphone ciw. Ila ɗon téléphone sonaali. Goɗɗo wurina noon ɓeynguure. Mo gollataa, o lette. Mo anndi ɗum, o ɗaɓɓataa dépense, na yo jombu. Debbo ko fowteteeɗi, danke, tambiɗe, rifqan bil qawarir. Hadis o wi waɗe biiniiji ɗen joyi. Hakke ko nela l'islam yiɗi sonna, sonna yo ko biiniiri. Biiniiri ko no jogorte. Kelen biini ko nde wootere. Joɗɗinira doyi, toña. Sa acciti ko ɗum watta. Kelen. On, aray. Donc, sonnaajo ko ñammintee ɗum, holtine, honne, ñawnde, okkore. Na kadi ɓe won ɗum ka cuuɗi toon dey, tawata ɗi duɗɗini suudu. Hay 20 000, hay 10 000, hay 5 000. Alaa, heɓata. Kamɓe kadi ɓe mari haajuuji ka maɓɓe. Hiɓe mari haajuuji ka kawtal. Hiɓe mari ɓiɓɓe, hiɓe mari ɗum. Hay fuyi. An ko joɓugol tun coggu maaro. Hay worɓe liɓa ka suudu coggu maaro e haako. Yaa ñaamoya teew e jiiji e ɗum e restaurant ji, yaa haa. Ara ka suudu ya tufeyde no nangi ɗum ñaamata haako. Ɗum ko ɗayni noon sellata. Ngal maaki sa ñaami, ñammi, sa holti, holti. Sa anndi a ñaamoy ɗum ka yaasi, liɓu ɗum kadi ka suudu. Kono si tawi an ɓeynguure ma ne ñaamata ɗum, mbiɗa anndi restaurant ji kam ɓe foti e woɓɓe goo ɗo, commerçant ɓe ɓuri wirtaade ɗum. Ɓe nan mbeɗa wallini koye suudu ka suudu. Ɗum fala budda jama watta hakkille ɗum. Na woni ma so Allah ko sendi ko wiino ɓaawo to, o yeddino kam muqaddima. Kum be ko Allah waɗi ɗon, si kum waɗaama ɗum, hay fuy tan a waɗata. Naam, o inni, "Tut'imuha idha ta'imta, wa taksuha idha kasayta." Ñammi mo si a ñaami, holti mo si a holti, wala tadribul wajha, wata piyu. Sellata ka debbo piye. Mi yiɗi a ñalla piide wala mawnude. Debbo na ko piye, na ko yenne, na ko dampe, wona ko aybine, wona ko mettine e ɓernde. Ko taw si mo gollande mo ɗaaniten ni. Sariya tawi sonnaajo ma no dankani ma ɓiɓɓe ma ɓen. No dankani ma alhaaliiji ma ni. No dankani ma suudu ma ni. Wi mo, "Jazakillahu khairan. Barakallahu fik, batti mi jombuno ma. E ina mi jombu ma, alhamdulillah. Batti Allah horindini mi e ma." Hay ɗum ɗon du yoni mo. Ka. Kono si tawi albarka ala, jaarama ala, hin ala. Hare kon no woni daga suudu. Alaa no woni daga suudu. O piyataake kadi few si wonaa piggal shari'a sunna on. Si tawi woni o ƴaggi, no jeyaa ko ne'irte ɗaɓɓugol cawu ɗaatu ɗum. Naa de kay ko luubagol, ɗaɓɓugol luubo. Ko wi jikki, ƴetta saw tappa mo, ɗiɗi tati hara feƴƴaali 10, joyi kadi hara o barmata, o huɓata. Anni ñentingol sunna. Parce que si tawi ko yon piiru, wonaa combat, ko wadda combat adduɗa. Ina mi dampi mo ñiiƴe ɗiɗi. Donc, o sa piyu yeeso mum, parce que a piyi yeeso mum, hannde kadi hay si an a acciti goɗɗo jomboyta. A woni no o dartike. Tami uddere. O, sa wowli o dartike an ko yana ya dartu fu. Sellata ko waɗum bras de fer. An e ɓiy mon, a waɗi bras de fer. Si tawi a ndaari a tawi on feppata, ko ya accitu. Si sonnaajo wondata, ko ɗum watta? Ko ya accitu. Parce que na ko da guerre adduɗa. Accu wono ko yewtu, na to no ɗon yeddondira, ko so yeddondiri ko naata ka suudu jooɗo yewto faamude, to jaɓay goɗɗo ukkito hakkunde. O inni, "Wala tukabbe, wata kaani. Wala tahjur illa fil bayt, waɗa haɓmo sina ka suudu." He, ɗon non. Si tawi sonnaaɓe ɓen, no woodi koye waawɓe ɗum, nani sonnaaɓe o ɓe tawa haɓata moodi mum sina ka suudu. Ka yaasi ɓe fija ɓe jala. No ɓuri ka, no kaanani sonnaajo haa tuma tawi kanko e ɓe moodi makko ɓe haɓa yeeso sina makko. Ɓe sonka yeeso ɓiɓɓe ɓe. Ɓe naata ka suudu dow ton ɓe yiyata hay ko waɗɗa, yimɓe yetto ɓe faamuda. Tooñu ɗo wiya yaafola. Hakkunde maɓɓe kamɓe tun. Ko non ɓuri moƴƴude. Wonni, "La tuhawwilha ala baytin akhar tahjuruha fihi." No woodi e worɓe goo, si ɓe haɓidi e sonna, ɓe natta ka suudu sonnaajo. No harmi. Sonnaajo ko haɓuɗo, ko haɓuɗa jonte mo turuuji makko. Si ko sonnaaɓe ɗiɗo jombuɗa, si ko tato, si ko nayo. No woodi e sonnaaɓe, moodi maɓɓe ɓen haaju mum alaa, tefata, ƴeewata. Si hewti ɗo, ko ya accitu mo. Sellata ka harminana mo haqqeeji makko ɗin. An e makko ɗon haɓi, a natta ka suudu makko, a naatay ka suudu makko. A wawi taƴaade mo nder ton. Sonkon nder ton, kono a naatay ka suudu makko obligatoire. Ɗimmun ɗum, al istimta'u biha, wa wat'uha walaw marra fi kulli arba'ati ashhur, an ajzim ala qadri kifayatiha minhu. Hara harminanaali mo hoore ma. Nokkel goo ɓen na ko rewɓe ɓen salanto moodi mum bal, nokkel goo ko worɓe ɓen saloto. Ɗum mi annda wullita, ko rewɓe noddooɓe lan wi'a moodi mum alaa jaɓude mbalndi hakkunde mum, o ɓuri worɓe noddooɓe wi'a ɓeyngu mum no harmina ɗum mbalndi o. Anndu woodi e worɓe, taa ɓe hewti e niveau hannde kadi occupation wi'e piiji ɗaw ukkike maɓɓe, hannde kadi taa jooni hay rewɓe ɓe haƴaaka. Taw ko problème ji maɓɓe ɗin tun ɓe hilni. E hino le debbo on tawa haa jooni mo hatonjini. Woɓɓe ɓen tawa ko ɓiɗɗo woni inni hannde kadi faalaaka, ɓen na ɓe acciri ni ɓiɗɗo on. Taw ɓe waɗay aslu e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Wiyete aslu ko wonugol e sonnaajo, yetta hibba tan ndiyan ɗan on hibba ɗan ka yaasi. Ɗum ɗon sellataa sina bittifaq bayna zawjayn. Hay gorko on e debbo on ɓe haldi ɗum fotti ɗum. Parce que ko mo bee no mari haqqe tuuyo on. Si gorko waɗi ɗum debbo on no harmi e hoore makko. Si tawi ko o waɗi ɗum le kadi ko fii taw heɓu ɓiɗɗo. Har ko fii ɗum o waɗi ɗum. No dagi planification e nder 2 ans. Feƴƴata si feƴƴi 2 ans on dagaaki. Hay no harmi. Planification ko e nder 2 ans dagi. Artantode planification jooni aɗi waɗde ɗin fewndo ɗo, ɗi yalti noone sharia. Parce que si on tigi waɗay ɗum, ko taw hara o yahay e gynécologue ɓe ɓen, docteur ɓe annduɓe ɓen. Ɓe ndaara état makko, état ƴiiƴam makko ɗan, état santé makko. E ko woni e waɗde planification mo woni ko lekki ko ƴedde ko, ɓe ndaara si no yaadi. Si kinno watta effet e makko 10 jiidi ndin fuɗay. Parce que woɓɓe waɗino ɗum hannde kadi jooni jiidi ndin boni, waawata artude hannde kadi. Hino dagi embere ko wiyetee ko tanzimu nasl, yani organisugol jiidi ndin no dagi. Kono amma tahdidu nasl no harmi, sakkagol jiidi ndin no harmi. No woodi e sonnaaɓe goo, jiidi no tiiɗi, hara moodi maɓɓe mara moy. Jooni hara ɓe huli jiidagol ɓiɓɓe tun wuro sonja sonnaajo. Hara naa fii kulol dépense ɓe huli. Ko kulol to sonnaajo on sonja. Ɗon no dagi ɓe waɗa planification, yaaɗo mo Allah wi, "Wal walidatu yurdina awladahunna hawlayni kamilan liman arada an yutimma radaa." Amma noon si woni haa feƴƴoy yeeso ɗon dagotaako. Hara chaque 2 ans ɓe fuɗɗo ɗaɓɓugol. Hara ɗon, on ɗon ɗen planification ko ɓe waɗi woni ko comprimé, ɓay façon ɗin fof no, goɗɗum ko piqûre, goɗɗum ko comprimé, goɗɗum ko ɓilete, goɗɗum ko ɓisete, goɗɗum ko lunnete, fof no ton ko wona waɗireede ko ngannde. Ɗum ɗon fala budda docteur ɓen tawta ndun muraadu ɗon. Ko ɗum waɗi goɗɗo duwaaka hulde dépense, gorko hulataa dépense. Innugol mi heɓii ɗo dongi ɓiɓɓe, mi anndaa ko ɗum ñaamata. Allah subhanahu wi, "Wala taqtulu awladakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum." No go narzuquhum wa iyyakum. Donc haray fala budda yimɓe watta hakkille ɗin non piiji. Si wonaa ɗum ɓe unoto e sharia Allah. Donc debbo kadi no mari haqqe, si o faalaama yo moodi makko yotto e makko. Moodi makko ko obligatoire ma waɗa ɗum. Sinaa ko nganto moodi makko, l'islam waɗi moodi makko mari. Nawnaare, maa ko nanta ɗin piiji. Si wonaa ɗum, ko maa ɗum waɗa. Ko honno l'islam on happi, embere jelu, si goɗɗo woni ɗum o yottaaki e sonnaajo makko, ɓe seedi ko lebbi 4. Woni 4 mois. Gorko jaɓaali yottaade e sonnaajo mum, haray ko ɓe sirtu. Ko ɗum waɗi worɓe yahuɓe ɓen, Seydina Omar ko jonnaynooɓe dumunde ko lebbi 4. À partir ka lebbi 4, sonnaajo no mari haqqe tortagol hoore mum. Parce que hari ɗon haray o waawataa wonirde ni. Tentinii noon so o wii moodi makko hannde kadi mi waawataa muññaade. Ko ɓuri hulɓinaade ko noodi piiji yaltuɗi fewndo ɗo, ko anndi toon jama on hewti e niveau ko wiyetee ko hayatu bahimiya. Aɗa anndi jooni ɓay affaire technologie on mannike, no woodi e nokku ko ɓen moƴƴinde jooni bébé jiiji aranooɓe rewɓe. Hara so tawi ne debbo dari, worɓe ɓen ara ka fofo ɗon itta tuuyo. No woodi kadi ko woni moƴƴinde goɗɗum hara ko comme gorko ni. Woodi e worɓe wonɓe yaasi, wonɓe jonnande ɗum rewɓe mum ga, hara ko accuɓe rewɓe woni 5 ans, woni 6 ans, woni 9 ans. Hay woodi sonnaajo arɗo ɗin nelɗo goɗɗo ka moodi makko no jonnani mo ɗum, woni 9 ans o yiɗaali moodi makko. O lanndike moodi makko gootel e prix yo accitu mo ma naɓa mo, ma ara. Moodi makko jonnani mo ɗum yo utilise. O yo utilise ta haa o lanndo. Ɓe lanndii lan lanndaka, ɗum no harmi, ɗum ko min baabi istimna. Ɗum no fof no toon. Kono waɗno fof ko yaltugol e sharia on ko wii ko. Parce que ko ɗum jombini ɗo goɗɗo debbo acci mo ɗo yaari duuɓi 9, no acciri mo ni. A nanu on gorko toon, so o wonda toon e ɓeyngu, hara ko ni o woniri toon duuɓi 9. Hara ko ni o woniri. Wallahu a'lam. Donc, fala budda ɗum watte hakkille, ko addi en ka aduna ɗo ko ɗaɓɓere aljanna, wala luttugol e aduna. Si goɗɗo wuuririi ni, o bonnirii ni ngurndan makko ɗan. Ɓay ko Allah waɗi ko, ko ɗum wonta. Wala mubaddila li kalimatillah. Sunanullahi la tatabaddal. Ko Allah waɗi gorko yo ittu tuuyo ko e sonnaajo. Ko Allah waɗi tuuyo e sonnaajo wi ko gorko. Ɗum iwata e bébé diiru. Ka ɗum e bébé diiru. Ko Allah waɗi e sonnaajo ko, maa ko waɗi e gorko, ɗum waɗi e bébé diiru. Mo waɗi ɗum o lette woni hoore makko, teddungal wonɓe waɗde ɗum ɓe. Ɓay ɗum kam no waɗeede. Donc, fala budda jama on faama ko no couple ji ɗi wondirta, hara ko ɓe hetta fiyo, sina no cellal iwa e wonkiiji ɗin. Allah itta e barki e ngurndan ɗan. Nawnaaje ɗe Allah yiɗa yarlaaki heɓa yimɓe ɓe e ɗin piiji. Donc, fala budda jama on watta hakkil e ɗum, sina ɗum ɓe ɓuroto e piiji ko hana uneede. O wi, ɗimmu, tammu ɗum, almabitu indaha, waalugol ka makko, fi kulli arba'i layali layla, e kala jemmaaji nayi jemma, id qada bihada ala ahdi Umar radiyallahu anhu. Yani ɗo tigi tigi on kono o sendiri ñalaaɗe, si mo mari, si ko debbo gooto ɗon alaa ko wole, ko ka non waano. Si ko rewɓe ɗiɗo, rewɓe tato, rewɓe nayo, si woni ila tato haa nayo, ko sendi ñalaande ñalaande. Si ko ɗiɗo, mo wadde ñalaaɗe ɗiɗi. Parce que si woni tato haa nayo, o sendiri ñalaaɗe ɗiɗi, neeɓay haa o yiɗaale ɓeeɗa. Moƴƴude ko ñalaande ñalaande. O planifié o kanko tigi on no wondirta e maɓɓe. Hara wona abandonugol oɗa debbo, waɗa kal mu'allaka. No woodi e worɓe ɗo, ɓe abandonino rewɓe maɓɓe goo few. Ɓe yahata ka maɓɓe, ɓe tefata, ɓe ƴeewata, mbalndi kam ɓen suusata, ɓe lanndaali ɓe. Woɓɓe koye dépense ala ittude. No jokki ɗum debbo gooto, ɓen na kaari no yiɗi ɓeyngu, ko yiɗugol ɓeyngu makko no. On o sooda woni jahannama e junngo Allah. Parce que no harmi, no harmi debbo tuuru makko nga ƴetta ɗum jonta tuuru sonna. Sonnaajo si no hula Allah, na yo jaɓu ɗum. Miɗo anndi ɓen sonnaaɓe toon. Wallahi miɗo anndi. Ɓe jaɓata tuuru mo e siina maɓɓe on ka maɓɓe. Miɗo anndi gorko ñande goo o jombuno sonnaajo, tawi sonnaajo makko arano no wela mo haade. O acci on sonnaajo mo o jombi, o yehi ka sonnaajo makko arano on, o heɓi on a waalata o. Feƴƴi to. O yilti o tawi o yafani, o arti o tawi o yafani, ko couloir o waali haa weeti. Waɗɗon Safa e Marwa, hay, accu ɗanol la fi Allah, accu. A sikkude sonnaaɓe ɓen si wayli, worɓe fewata. Kono si oɗa jaɓunagol naadi, na ko min yiɗa. Ba woni sodde jahannama ka. Na giggol noon ko jahannama e sodde. No harmani debbo ko werna moodi makko ka suudu makko, ñalande siina makko. No harmani mo. No harmani gorko. No harmi nde ɓe waɗa mbalndi. No harmi nde tuuruuji siina makko ɗin, o yaawa e moodi e ɓeyngu makko. No dagi noon ka o naata ka suudu makko, no dagi ka ɓe yewta. Kono noon yo yewto ɓe waɗa mbalndi tuuruuji siina makko ɗin. No woodi e woɓɓe goo, si sonnaajo on jibini, ɓe nani jooni ko mi faala, ko ya okku jaaja ma tuuruuji ma. Sellata ka toroɗaa mo tuuruuji makko ɗin. Si kanko noon o ƴetti o okki ko haqqe makko. Kono si ari ni ya okku si jaaja ma, ma miñan ma. Ko fii mbalndi ɗum wonta ma suudu makko. Mbalndi ɗin on kanko ko huquuqul mutabaadala. Naatugol ka suudu ko haqqe mo duwaɗaa mo jontude. So naati ka suudu ton, o faala ɗum mbalndi o lanndoto oya. Mana sen faami. So on waali kadi mo ɓe hucci telen to haa weeti naatu. Kono kala naɓuɗo junngo ko ya ɗofto. O faami? Na ya naɓuɗo junngo e kañum ɗo. Ɓe nannga ɗon e pooɗondirgol fii ɗum. Ko ɗum aray foti. Ɗum ko yo foti ne. Si fotinaaka haray moƴƴa. Ɗon si tawii ko karan heɓorta, kono fotiri. Anndi sen jali ko ma faami ɗin piiji. Si ko no ɓirtata no foti. Haray ko honto ad-dunya mata wa khairu mata al-mar'atu salih. Haray honto ɗum woni? Haray honto fasar bi dhati diino woni? Haray alaa ko on jeejugol on haa kara han. Woni ko gorko, woni ko debbo. Si tawi noon gooto haa to ñina, ɗo alɓe hucca toon, haa mbaaɓe waɗa toon ko ɓe waɗi. En tout cas noon, yo gorko on naatu ka suudu debbo on ko farilla e makko. Sellata ko hasi ɓe haɓi, ko naatu ɓe taƴodira nder toon, mo bee mon on nder toon. Kono ma wona ka nder suudu debbo. Faami ko? Ɗum yo worɓe yo hulu Allah. Jombooɓe buy ɓen, si ɓe jomba e buy ma ɓe annda ɗi sariyaaji ɗo. Alqasamu laha bil adli. An kana li zawjiha nisaa ghayriha, li qawli sallam, man kanat lahu imra'atayn, man kanat lahu imra'atan yamilu li ahadihima ala al-ukhra, jaa yawma al-qiyamati yajurru ahada shiqqayhi saqitan aw ma'ila. Allah, yu'raful mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Yawmal qiyama, si darngal ngal darike, immutama ka kaburuji, sutama ka arsatul qiyama. Wallahi, ñande goo wani, hara ɗe iwde ka kaburuji, ɗe yaade ka darngal. Ko anndirte bonɓe ɓen mo bee, ko anndirte ooñinooɓe hakkunde rewɓe mum ɓen. Ko so on tigi immike tawi ngoya senngo fof no maayi, no taƴa, no yana. Ko noon woni yaade ka ɓe darngal. Iwa ka kaburu, ɓe anndi iwol ka kaburu yaa ka darngal. Naange ngen ko noon ardata. Ɗo e hewti ka darngal, naange hewti ka hoore. Hannde kan noon, woɓɓe goo aray hara deere ɗe no waɗa pelle, ñaama e ɓe ribaaɓe. Woɓɓe goo aray e hara ko roomooɓe piito. Woɓɓe aray senngo ngoo ko bonngo, ooñinooɓe hakkunde rewɓe mum ɓen. Si tawi jooni ɗa mari rewɓe ɗiɗo, tato, nayi, a holtinay oɗa, a holtintaa oɗa, a ñawnday oɗa, a ñawndataa oɗa, a okkoray oɗa, a okkortaa oɗa. Oɗa si heɓi haaju ka maɓɓe, a tambitoto, a wallitoto. Oɗa si heɓi haaju, a haajaaka, a tefa. Haray ko wondigal ni? Haray na wondigal ni. Ma oɗa a yennay, a aybinay, oɗa a multay, a jeejay. An a hana jombude ɗiɗo. Allah wi, "Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida." Subhanahu wa ta'ala nunɗi. Nama jomba donga rewɓe. Ko woni ɗum wata wonu e ɓaawo gooto fii toon tigi waɗu zina. Si tawi on tigi no anndi feewata, o suusata ɓeyngu makko, ɓeyngu makko feewa, ɓeyngu makko sakkoto mo, wata o naatu e rewɓe ɗiɗo dey, si aɗa o sooda e jahannama e junngo Allah. Idan fala budda o senda. Si o addi Nelaaɗo sama adda no senda halal. Ɓe yiɗno Neene Aisha, fof no anndi Nelaaɗo ko Neene Aisha ɓurno yiɗde ka. Ɗum no suuri noon. Kono haa hannde ɓe ɓurna Neene Aisha walla ɓe sonna maɓɓe heddi. A anndi giggol hollaali ooñaare. Ko ɗum waɗi piiji ɗiɗi nunɗal alaa hakkunde rewɓe. Giggol e mbalndi. Naa ma yiɗa oɗa e nder ko yiɗata oɗa. So naati kadi fii mbalndi, naa ma waɗa an oɗa mbalndi, an oɗa waɗi toon ɗon mbalndi. Ɗum ɗon koye debbo o yimti. Kono debbo on finiri faamiri o. Ɓay woɓɓe goo kadi, haray no wayi ɗum wa ko nebban kaari. Fina faama, mus. Sa hawtiri suudu ndi, taw ɗum ano fini haa ɗum a fina haa, aɗa mari golle. Donc, kono an gorko on, ka wonta, parce que ka woni kawwa, ko ma watta hakkil an. Na ya jaɓu ɓe naado e yiite. Na jaɓe naado yiite few. Donc, kono sonnaajo no haani finde kañum kadi, aɗa waawi récupérude moodi makko, o gera moodi makko. Kono si ɗum alaa toon, moodi e sonnaaɓe goo jooni duuɓi 100, si moodi makko wiya, mi wiyata, no fanki ɗum. Woɓɓe waalo fewta ka maadi. Haray kono no marsirta? Haray alaa ko taw sonnaajo ko prêt. Ko prépare. Ko sonnaajo si préparanta ko moodi mum haray marsaali. Ko taw hara moodi makko no wulɗaa, moodi makko no faala adde ka suudu. Ko honɗum addi woɓɓe hewti o e hara ɓippi ɗon, fof ɗaani ɓe. Parce que guu alaa. Hara kadi fus jokka, ko yawgol tun hiira e kiyosiiji. Ɗaɓɓa ka hiira, o woodi e buyɗooɗe. Ɓe yahay ɓe ara ɓe mari hulla on ka yaasi ton. Ɓe mari debbo ka suudu, ɓe mari rewɓe ɓe fijidoyta ka yaasi. Ɓe naɓa ɓe restaurant ji. Ɓe naɓa ɓe sodda ɓe ñaameteeji, ɓe naɓa ɓe oto ɓe jinna ɓe yaha e liyeeji, ara ɓe maɓɓe no ka suudu. Yimɓe no ɓe arta kadi ka suudu. Ɗum ɗon fof no nder ton, ɗum ɗon fof yalta e dewla ɗen. Parce que si sonna gorko yahi fijidoy e debbo janano ko yaasi, yaa kono no fijida e ɓeyngu makko ka suudu. Ko tan mo wulɗa ɓeyngu makko, ɓe fijida e ɓeyngu makko. Gorko debbo ngo tan no wulɗa moodi mum, fiyo fijido e moodi mum. Ko ɗum woni soodugol aljanna e junngo tabaraka wa taala. Naam. Kono si tawi woni on tigi o haajaaka o tefa o ƴeewa. Oɗa kala ko lanndi heɓay, oɗa hay fus lanndotaako heɓa. Hara woni naati e tan. Idan, o inni jowaɓun an yuqima inda yawma tazawwajahu biha sab'an in kanat bikran, wa thalatha in kanat thayyiban. On tigi si o jombi sonnaajo, tawi mo mari goɗɗo goo, tawi ko jiwo o jombi, ko wonde makko balɗe jeɗɗi so senna ñalaaɗo. Si tawi ko jombaaɗo seeɗa, ma o moodi mum ma o jombi, mo mari sonnaajo o, ko wonde makko balɗe tati so senna ñalaaɗo. Hiɗen anndi ko fewn Lislaam waɗani ɗum. Ko sabu piiji buy, Lislaam ko hakiimu. Gogo, si a jombi sonnaajo, a anndaa mo few. O ari tun a sengi tuuruuji, a anndataa mo. Ko fii yon anndindir, anndaa mo jikkuuji ɗi, anndaa mo e ko monotooɗo, anndaa mo diina kan, e no anndu on wonde e diina. Woowonde on heɓa haqqe on seeɗa e junngo ma, an kadi taw ɓase oɗa woowtino ma woowino. Fii anndaa ene ko honɗum o duwaa janngude, ko honɗum o faami e diina, ko honɗum point faible ji makko ɗum. Ay makko wowoni ɗon, wowtondiri on si senda non tuuruuji ɗin. Hannde kadi ko ɗo wawata jokkindirde ɓe. Kono si a jombi mo tun a sendi tuuru o anndaama. Ella waɗa. Jooni noon anndi si ko rewɗo e dewgal, haray mo anndi fii dewgal. Si ko mo rewa e dewgal, haray o anndaa fii dewgal. Kono noon ɗo no ɗuɗɗana ñalaaɗi. Wona yawgol toon nde fiji hay tawa e waɓutu juuloyta. Woodi piiji buy ko l'islam hikma on no nder to ko l'islam waɗi ɗum. Donc, fala buɗɗon tigi o faama ɗin piiji ɗon. E jeegaɓun ɗum o inni istibab idnihi laha fi tamridi ahli maharimiha wa shuhudi janazatihi idha mata wa ziyaratu la tadurru bi masali zawji. Kadi hara privaali sonnaajo on. O yahata nokku, o yahata ka maɓɓe. Si hiwroygol mawɓe makko ɓe mo duwa yaade. Si ɓe heɓi fatunde mo duwa yaade. Si ɓe tawi goɗɗo nawni ka maɓɓe mo duwa yaade. Yumma makko nawni, baabi makko nawni. Si tawi alaa ko dankoɓe si wona kanko, an e makko fof ɗon haani wallinde dankoɗo yumma makko e ɓen makko. Wano woniri an e makko ɗon haani wallinde dankoɗo yumma ma e baabe ma. Kono si woni na yo hay non, parce que si tawi woni a duŋinanaaki mo, sellata ka o yaha, no harmi. Jooni ɗum ko a duŋinani mo mutlaqan. Tawi si goɗɗo nawni ka mum, a waawi yawde hay si mi alaa ɗo. Si goɗɗo maayi, a waawi yawde hay si mi alaa ɗo. Hara ko yeru ɗum noon, kanko kadi sonnaajo o hula Allah. Hara ko beru ɗum noon o waɗata. Fiwata golle moodi makko ɗen paami. Masalan, si tawi jooni ko kanko tun woni ka suudu. Moodi makko no mari ɓiɓɓe. Baaba e makko nawni, o wiya tan ko baaba e makko, ɓiɓɓe moodi makko ɓe waɗa hono. Anndi tata'aradul masalih. Idha ta'aradatil masalih, baqiya maslaha rajul. Si tawi maslahaaji ɗin buɓɓondiri, haray ko maslaha gorko on jokkete, na maslaha baabaajo. Idan fala budda ɗin ɗo fof ɗi waawe faamude. Ɗum ɗo ko haqqe gooto ɓe ko du'a. Jooni noon haqqeeji ɗi ɓe kafi ɗi, ɗin ɗo winndaaki ɗo, kono mi jantoto ɗi arana. Haqqeeji ɗi ɓe kafi ɗin ko teddondirgol. Gooto ɓe maɓɓe ɗo teddinde en. Hinaa ma tun sonnaajo on teddina gorko on, gorko on duwa teddinde sonnaajo mum. Na innugol mo seene, anndi taw, wiigo seene, sente, ɗum ko aadama. Ko aadama en enen. Aadaaji woɓɓe goo hay mawɓe maɓɓe ɓen ta seene. Hay ka men ko Lagine ɗo, no woodi woɓɓe goo ɓe tenen e dingiraaji ga. Kamɓe no tawi maɓɓe o ɓen ta ɓe. Ɓe nganndi ɗum ka. Bana neene an o ari, neene an o yahi. Ko ɓen maɓɓe ɓen ta o, ɓen ta ɓe. Ɗum ko aada non. Ko aada yimɓe si. Kono noon aada si ko aada yimɓe hara ko ɗum l'islam on no jaɓi mo, mo haana gollitireede, ella alaa. Kono naa ma ɓe ma wiya ma seene, sente, ɓaŋe, toole. O faami? Ɗum ɗon faydu, ɗum haray fota. On goɗɗo e ɓe mum jippire. Goɗɗo e ɓe mum doge, waɗe course. Goɗɗo e ɓe mum waɗe kamol. Goɗɗo e ɓe mum ɓe romoto, ɓe piito. Goɗɗo mari mbari ɓuri ɓe mum. Goɗɗo mari mo fiji ɗa ɓuri ɓe mum. Nelaaɗo e nene Aysa fiji. Ɓe dogi. Feno nela jombi du nene Aysa ɓanno course. Nene Aysa la acci nela. Ɗon jalu pandi. Ɗum ko ma ɗum. Nen ɓay wonoy kadi ha ɓaɗo e course nela acci nene Aysa. Nana ma ki haadi bi tilki. Si ɓe naatino lootagol, ko hadiiseeji eɗen janti, nan minen jantata. Kana yatajazabani ma. No woodi e worɓe, ma rewɓe, hay ɓortagol yeeso moodi maɓɓe ara ɓe huɗi. Ko ɓe ɗanni kuuraaji ni si ɓe ɓorto. Pinal alaa, faamu alaa. Kono goɗɗo mari ko suuɗo ɓeyngu mum. Kono goɗɗo mari ko suuɗo moodi mum. Donc, ɓe fijay, ɓe jalay, ɓe hoccoto, ɓe cikko. Ɓe haɓay kadi kene, ɓe weldita kadi kene. Kono ngurdam ɗam yarata. Kono si yurmende, kono si tawi ɗum wona, ndaari si ɓe seenaade. Ɓe hewti. Naata e nder paquet wi on ɗo. Ɓeyngu ni fof naata e paquet. Har ko ɗum dampa miranji dampa ɗum ɗo kori jam no sonka. Hara ɓikkoy koy susata jaɓɓaade ɗum. Ko terroriste yagal, dictateur yagal. Kono duwa gam woɓɓe ɓiɓɓe mum duwa fijude, ɓe jala, ɓe campinira. Ka, ko ɗum ko duwa. Kono nayi, ɗum nayi ɗum ɗa ko aada. Aada yimɓe ko jooni, ɓe ɗofti moodi maɓɓe, woni ƴette sewal ndiyam na ɓaka hurgo jooɗo toon haa bimbi ara ɓeya araali. Ko diina noon. Ɓe laɓani moodi mum sewal ndiyam ka hurgo, ɓe araali jooɗi toon haa bimbi. Na diina. Ko aada wi. Na diina de. En sendi e diina kam e aada. L'islam no newnani aadama e ɓeyngu yo fijju, yo jalu, yo hoccu, yo jikko. Ko ɗum foti toode. Kono si tawi jooni ko e on yaw fijida, ɓay goɗɗo ma fija. Goɗɗo ma o fija. O wata on ɗo fijaali koy. Hay ko mawɗo o fijay. Donc, itti noon sikke si ko sukaaɓe. No haray fala budda ɗum watte hakkille ɗi muraaɗi. Sina ɗum si yaari no l'islam o wallitiri no haray no foti. No weli ngurndan ɗam welay. Kono si yaara no l'islam o no haray o diga yiya no ɓitti, no sonji. Donc haray inchallah ko haa ɗo ɗen wonɗen arde daroɗen ko yowndi e darsuji ɗin kon. Si tawi woodi ko faamini, haray ko ɗum ɗo ɗen. Si tawi kadi no haala kan faaminaaki ɓoy ligue, haray ko toɗi Allah faamin jama on e ɗenngal wowol ɗon. Allah tawra wowol ɗon ko fii Allah wowliri. Allah tawa heɗi on heɗi ɗum fii Allah, heɗi on ɗon. Mi torki Allah, yo Allah moƴƴina e galleeji men. Mi torki Allah, yo Allah arsuku en janngol ka diina men, faamen ka hara ko diina men kan wondirɗe. Har na shari'aaji ɗi ayɓe l'islam hetti wallini. Parce que pin tuma debbo fini haa o ɓorti, miili debbo waɗa koolan. Himo forme makko no tiiɗi, o yalta ka yaasi. Waɗa body mum, o yalta ka yaasi, accira ni ɓanndu mo hino ɗon. Hara ko jombaaɗo, kono no gorko jaɓirani ɗum ɓeyngu mum. Ɓeyngu ma ko foti, ko hara gorko heɓata tamaw e ɓeyngu. Hara ko an ɗum daknirto e makko. Hara ko an wonaa ka forme makko, wonaa ka ngari makko, wonaa ka yaadu makko, wonaa ka haala makko, hara fof ko heerani ɗum moodi ma. Ko ɗum sonnaajo ɗaɓɓirta aljanna. Alaa ko sonnaajo wiiri aljanna, wo jonndigol moodi mum, haqqeeji mum, hara janfaaki moodi mum. Ɗum sonnaajo wi'ete aljanna. Kala ko sonnaajo waɗi e dewal ɗo, si kanko e moodi makko ɓe aanondiri, tawi mo tooñi moodi makko, ko karam heɓirta laawol aljanna. Fala budda watte hakkil e ɗi piiji. Enen kadi worɓe ɓe, hara en tooñaali sonnaaɓe. Watte hakkil e sonnaaɓe, dankoɗen ɓe. Innahunna awanun alaykum. Sonnaajo ko lo'u ɗum, Allah halfini en ɓe. Muññoɗaa fanni no muñño. Fanni no muñño, muñño. Tawde yaawo e cergal. Jooni si ɗum ɗo feƴƴi, ko fii honno accitirte, c'est très important. Anndu ko honno sonnaajo accitirte. Nani sonnaajo accitirte dey. No woodi ko talaaku bid'i, no woodi talaaku sunni. Cergal bid'a, no woodi cergal sunni. No woodi cerle go harnaa ɗe cerle, ɗe wata wonde cerle. Ɗum ɗon tigi waɗa ko ma o lanndo. Inchallah, jooni ɗaɓɓitan en ñalaande goo kadi. On no bahs kadi waɗen mo, ari waɗen mo ardu yeeso jama on. Kono no accitirte. Mo jannginte ɗum ɗon ko fii tawi en accit, na e fii en accitu dey. Awa si tawi en accitay, accite no accitirte ɗon, anndi cergal. Ko ko itta lorra, wonaa ko lanca musida. Mana sen faami. Ko ɗum ndaare mi raɓɓinɗo on aya ɗum tun sappano on aya. Allah subhanahu wi, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'd ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Anno ko gorko jeyi ɗum ɗon. Janngagol ɗaɓɓa ko ñaame ɗum fof ko so gorko on jeyi. "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Ɗum ɗon ko debbo on jeyi. Jooni no arde. "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ɓay sonnaajo timma, "khuliqat min dil'in a'waj. In dhahabta tuqimuha kasartaha. Wa in taraktaha lam tazal a'waj." Sa wi o feewa yet, tawa o bonnata few, a taƴay ngal. Sa accitiri mo no woni non, o feewata. Ko ya ɓoosu haa si hewti ko aɗa ket accita. Ko noon sonnaajo jogorte. Idan, in karita minha khuluqan radita minha akhar. Sonnaajo no wayi o jikku bonɗo ko mari, o marto kadi jikku moƴƴo goo. Ka, no gasa si o wawata defude, kono mo wawi nder danki. No gasa mo laba, aɗa wawi mo ndaarde. No gasa mo yonanama e ndaargol rewɓe ka yaasi. No gasa mo dankanima ɓiɓɓe maɗa. No gasa mo dankanima mawɓe maɗa. No gasa mo wawi toppitanaade suudu maɗa. No gasa sa heɓi koɗa hersa ɗi anndi, haddith fala haraj. Si a kunɗa manki, aray kunɗano ɗon. Idan ko ɗum waɗi, kono warrata. "Wallati takhafuna nushuzahunna." Na yon fuɗɗo haɓɓude ɗum wiya, "Weccintino kam on. Yiitima ɗo na ko sikkuɗa ko." La. Ko fa'idu, ko noddu mo joɗɗina, ko rôle ma an gorko. Accu, na ɗum waɗete, na ni warrete. Mawɓe makko ɓe ngo ƴettuma, okkirma, ko fii yo ɓe ɓutti. Wona e tawa a okkorta ɓe, a ɓuttinanta ɓe. Ka, woɓɓe go okkorta esiraaɓe mum, ɗi yuɓɓi lisu. Hay ɓe nawni ɓe ndaaroyta ɓe. Kadi ñande o téléphone, ker, kawe, on anndi ko, nene, on anndi. Hari ko ɗum warani, a wonaali gorko. Ko a noddi joɗɗa ɓeyngu ma, waajoɗa mo, accu, nani warrete. Fa'iduhunna. Si ɗum ɗon marsaali, si ko huloowo Allah, fera mo ka mbaldi. Si ɗum ɗon marsaali, focca mo camu ɗaatu. Si ɗum ɗon marsaali, ko on tuma noon ñaawooɓe ɗaɓɓete. Fa in khiftum shiqaqa baynihima, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ɓe ñaawoore ko gooto pet ɗaɓɓete ka gorko on, gooto pet ɗaɓɓe ka debbo on. Ɗon noon ɗaɓɓete seedeeɓe ɓe ƴettata ɗa ɓe, ko ɗo ɓe ƴetti. Gooto ka debbo, gooto ka gorko on. Ɗon ko si ɓe haɓoyi, seede musi woɓɓe no waawi jomminirde ɗo haa gasa. Ɓe yaha Amérique. Ma ɓe wona Amérique toon ɓe rehumane ga dewgal. Si ɓe haɓi toon ko seedeeɓe ngayata ñaawoyata. Ko on tuma ɗum ɗaɓɓoyte toon. Wona, hay si wonaani ka musidal gorko on e musidal debbo. Yo goɗɗo iwru ɗum teren côté gorko on, goɗɗo iwra côté tere debbo on, hara ko faamuɓe fii dewgal. Ɓe ara, Allah wi, "In yurida islaha, yuwaffiqillahu baynahuma." Si ɓe faalaama yo arɓe ñaawugol ɓe, si faalaama yo moƴƴu, Allah wallay ɓe. Ko ɗum waɗi, ƴamuɗo jiwo on faɗi, naɓetaake yo ñaawuɗo. Si goɗɗo ƴamii jiwo on, o faɗi, jiwo on okkitiraama nokku, kanko e moodi makko ɓe abi, on ƴamuɗo faɗi, naɓay mo ñaawu. Bonnay. O sakkitira jombugol jiwo. Ka, ko ɗum waɗi Allah hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wonaa won ɗo de, na ƴettugol ɗo ɗen ka famille ɓee ɗo 100, ka famille ɓee ɗo woɓɓe ara waɗi kaafoy ka jiiba, mi soppay ke na min hannde. Na non, ko gooto ɗa, gooto ɗa, ɓe ara ɓe tummodira. Tawi ɓen ɗon ko faala ko moƴƴi hakkunde maɓɓe, Allah moƴƴi. Kono lamɗo ñiiɓirta, ndaare maana aaya. In yurida islahan, yuwaffiq. Ka, ma maana yuwaffiq? Yani Allah wallay ɓe, ɓe ƴewta, ɓe wonda no moƴƴiri, ma ɓe serta no moƴƴiri. Si ɓe yewti haa ɓe dari, ɓe tawi ɓe ko gasa ɓe wonde, ɓe acca ɓe wonda. Si na gasa ɓe wondude, ɓen na jooni serte. Ko ɗum si Allah wi, yeeso ɗon, ka Suuratu Nisa yeeso ɗon, "Wa in yatafarraqa," "yughnillahu kullan min sa'ati." Hannde kadi si ɓe sertiri ni, Allah wallay gooto ɓe maɓɓe, okkore debbo on gorko mo o wonda, okkore gorko on debbo mo o wonda. Ko ɗum "yughnillahu kullan min sa'ati." Kono ko si ko laawol ngol rewa. Si wanaa ɗum, ko gerewi e sonkowi e piirowi e taƴuru en ɗam. Famille ji weltunooɗi lanca. Awa cergal naa ko lanca, ko ko itta lorra. Nana se fami. Ko ɗum waɗi ko en ara e yewtugol nden ɗon toɓɓere. Taw goɗɗo yimɓe no waawi sertude, ɓe wontida, ɓe fijida, ɓe jalida, ɓeynguureeji ɗi yahindirana, ko lorra kan ɓe itti. Wonaa enɗal maɓɓe kadi. En faamodiri e ɗum? Haray ko darsu min woni, inchallah. Mi torike Allah subhanahu wa taala, Allah taw min wowruɗo ɗo, waɗi ɗum ɗo taw ko fii ɗaɓɓugol wela e makko on. Fii yo diina makko kan tabiti, yo kan ñiiɓu. Allah taw onon arɓe heɗiiɓe acci tañi mo fof ari jooɗi ɗo, onon kadi ko fii on faamu gollitiron. Haray gooto bee nanii ɗo, kono ko gooto bee anndi ko rondi. Ka, si tawii ellaaji ɗon, mi torike yahi moƴƴintini ellaaji ɗin. Tawi no woodi ellaaji woni hakkunde sonnaaɓe ɓen, to yo sonnaaɓe moƴƴintin ellaaji, wuuren ngurndan labaɗan, ngurndan moƴƴuɗan, heɓen no rewiren Allah, yahen e aljanna, tawata si en naatii lan nii. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗan en ɗum. Mi anndi lande no ari ɗo. Hada sa'ilun yas'al. Rajulun mata abuhu fi sigharihi. Wa kafalahu ummuhu, wa kafalathu ummuhu. Falamma balagha sinna ziwaj, arada an yatazawwaja binta ammihi, walakinna ummahu abat, tadda'i anna ahla abihi ma ahabbuha ba'da wafati abihi, wa ma a'anuha fi ri'ayati alwalad.